Sallam. Haray hiɗen continude programme meɗen on, on yaafoto fii ko tongi kon seeɗa. Haray aadi mo ƴettidunooɗen e ceernooɓe meɗen ɓen fii yo ɓe seeno ɗoo hannde e ka timmingol darsu meɗen on fii oo saa'i ɗoo ɗen, ɓay haray ndungi suumayee on kadi ari. Haray waɗiren ɗum ɗon yewtere fii ko yowondiri e korka kan, suumayee nduu lewru wonɗo arde ɗoo, lewru teddundu, ndu tawata hindu hertiniraa dewal. Ngal ɗon dewal no hattonjini e anndugol ko honno waɗirtee e ko honno hiwirtee, no mari ñaawooreeji muuɗum ɗin feere. E kadi ko heewi kon kadi nduu ɗoo lewru ɗoo ɗen kadi fii zakkaaji ɗin no heewaa gerdeede e muuɗum. Haray ko honno ɗum ɗon on kadi waɗirtee? Ceernaaɓe meɗen ɓen ɓe maakana en ɗoo ɗen seeɗa e muuɗum, ɓe udditana en dambugal fii lande ɗen, landoɗen yeru ko ɓe waawi jaabaade sabu hettagol maɓɓe ngon, ɓe waɗana en ɗum ɗon han e saaka Alla muuyi ɗon woo. Haray eɗen jonnude ɓe micro on, ɓe fuɗɗano e maaku ngun, ɓe wi'a, "Falyatafaddalu mashkura." Gasi. Ko ampoule ji ɗin lanni to ngacco ɗum mabdateeɗi ɗi ɓayna janngugol. Yandi men torike walli ɓe fof téléphone ga. No ustaade en walliniri no micro on wo, ya ɓe faɗo toon taw han men noddaɓe men ya arane téléphone ji moɗon ɗin. Yandi yimɓe no heewi, ɓe gayna e makko ngun tun ka fewndo ka lande ɗen fuɗɗoto, ɓe immo ɓe ara e taƴitugol fii ƴettugol téléphone ji ɗin. Kala wallinɗo ɗo téléphone mum on, yaw habbo han men wiya yaw aran téléphone makko. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي فرض علينا صوم شهر رمضان ووعدنا بالأجر العظيم. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الإخوة، سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. نسأل الله العلي العظيم ذا الفضل العظيم أن يبلغنا شهر رمضان، وأن ييسر لنا صيامه وقيامه، وأن يتقبله منا قبولا حسنا. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seni, laaɓi, handi e yettoore. Eɗen toro mo jeejamo yo juule laaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, o mo nene meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, ɓe fof maɓɓe, ɓe Nelaaɗo faatino tawi acci hino weltani ɗum, ma faatiiɓe taw Nelaaɗo, tawi Nelaaɗo no weltanii ɓe. Yo juulu e jokkuɓe ɓen ɗon no moƴƴiri, watti batteeji maɓɓe ɗin, rewi Allah no ɓe rewirno Allah non, Allah taw hara hiɗen tawda e ɓen. Amin. En yetti Allah, jom ɓural, jom yurmeende, teddinoowo jiyaaɗo mum mo o hoddiri teddingol, hoyna kadi mo o muuyani hoyeende. En yettii mo, moƴƴiiɗo e meɗen, neldi en lewru suumayee, fodi njoddi moolanaandi, baraaji mawɗi wonande hooruɓe ɓen no haani hoorirde non. En yettii mo e ɗii neemaaji, neemaaji makko ɗin no heewi e hoore meɗen. Hiɗen haani yettugol mo, hiɗen haani jarnugol mo, hiɗen haani weltanaade mo. Ɗen anndi kala neema ko neemi ɗen, o njanɗi wo, o fanɗi wo, hiɗen anndi haray ko immorde Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Haray non neema Allah on no haani jaɓɓoreede yettugol mo e neema on, jarna mo, anndita wonde ko kanko woni ko neemini. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, en torike Allah subhanahu wa ta'ala hawtuɗo en ɗo e hoore ɗoftaare makko, yo hawtu en ka aljanna ɓurɗo toowude. Ɗen torii mo, en jeeji mo fanni hakkunde men e ndu lewru teddundu, kono no waawi lajal no lombo hakkunde ɗo. En torike mo, en jeeji mo yo hewtinan en ndu lewru ɗo hara hiɗen wuuri, hiɗen selli, hiɗen e dow sago meɗen. O arsika en kadi, o newnana en waawugol hoorugol lewru ndu no ndu haana hoorireede non, naafa e mayru no haana naafireede non, waɗa moƴƴereeji e mayru, foolondira. O jaɓana en ɗum kadi, waɗana en ka peeseɗe men moƴƴe, o yoɓa en haa o yoɓa en aljanna. Haray en weltanike ɓe musiɓɓe meɗen, ɓe Allahu moƴƴi e muɗum haa arsiki ɓe jawle, arsiki ɓe ɓernde yaajunde, waawi moƴƴinde nde nokkuure ɗo. En weltanike almaami ɓen ɗo, ɓe tawata Allah wurtiiɓe fii fewnugol kala ko ɓoyli e nder diina ka yimɓe ɓen woni e etaade kan. En weltanike mawɓe ɓen, seeniiɓe ɗo ɓen fof e karamokooɓe ɓen, sembingol nde toolannde men ɗo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu nde toolannde ɗo sabu bakkatuuji men ɗin yaafe, darajaaji men ɗin ɓante, e baraaji men ɗin ɗuɗɗine. Allah ta en hootude en fof e bakkatu. Allah taw hara o yaafike en, en fof o windi en, o weltanike en, o tikkanta en wonde ko en naataɓe aljanna. Amin. Haray no ɓe maakiri ɗo ni, Arabu ɓen no wiya, "Li kulli hadithatin hadith." Kala ko yani, haray ko ɗum ɗon yewtete fii muɗum. Ko fewnditi wo, événement fewnditiiɗo wo, haray ko on ɗon wowlete fii mum fewndo ɗon. Haray ko ɗum ɗon yewtere muɗum dabbi. Fewndo ɗo, ko yewtere mum dabbi, ko fii o koɗo saatiiɗo, ɗum ko ndu lewru suumayee. Lewru yurmeende, ndu fow mayru ko ndu yurmeende. Ndu fow mayru ko ndu yaafuyee. Fewndu wo fewndu ɗaɓɓuɗaa yo Allah yaafo ma e mayru, Allah yaafoto ma. Ndu fow mayru ko ndu rinɗinirdu e yiite. No Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakiri non, Allah no mari rinɗinteeɓe e jemmaaje suumayee ɗen, jemma bee jemma. Hadis arɗo wiiɗo arande fuɗɗoode mayru on ko yurmeende, hakkunde nden ko yaafuyee, sakkitoode nden ko rinɗugol e yiite. Hadis on wonaa selluɗo. Ko ndu fow mayru ndu wondi e ɗum ɗon fow, ɗin ɗon tati non. Ko lewru Alqur'aan, ko lewru sadaka, ko lewru foolondirgol waɗugol ko moƴƴi, ko lewru ndu tawata moƴƴereeji no sowee e muɗum, lewru ndu tawata no e nder mayru jemma gooto, on jemma gooto, kala moƴƴere nde waɗɗaa e nder on jemma ɗon, kala dewal ngal waɗɗaa e nder on jemma ɗon, no ɓurma moƴƴande si a waɗii sifa ngal ɗon dewal maa nde moƴƴere ɗon e nder lebbi 1000, hara e nder ɗin lebbi ɗon on jemma tawaaka e mum. Ko neema, ko moƴƴere, ko yurmeende, wonande taskotooɓe ɓen, wonande miijitotooɓe ɓen, wonande ɗaɓɓitooɓe welayee Allah ɓen, faalaaɓe naatugol aljanna, fayda hara hino wuuri. Ndu lewru ɗoo, ɓural mayru on no ɗuuɗi. Fayda, enen ɗoo fof hiɗen anndi. Hoorugol ndu ngol ko farilla, ko tugalal e tugal Lislaam. Tugalal nayaɓal ngal, No ardi non e hadis selluɗo on, "Buniya al-islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqami salah, wa ita'i zaka, wa sawmi Ramadan, wa hajji baytillahi al-haram, liman istata'a ilayhi sabila." No Allah daaliri non ka deftere makko, "Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Ko farilla hoorugol ndu ngol wonande mo shartiiji ɗin timmi e hoore muɗum. Julɗo, hellifaaɗo, timmuɗo haqqille, selluɗo, wonɗo ka mum mo alaa e hoore laawol. Si ko suddiiɗo, tawa himo laaɓi e ƴiiƴan fiilayru maa ƴiiƴan jibingol. Si ɗii ɗoo shartiiji timmi, haray waɗɗike on tigi hoorugol suumayee, o woni gorko wo, o woni suddiiɗo wo. Amma ɓural mayru on yonii en, ɓural mayru on ka Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam maaki ɗon, "Kullu amali ibni Adama lahu, alhasanatu bi ashri amthaliha ila 700 di'fin, illa siyam, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Wa idha kana sawmu yawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab wala yajhal, fa in shatamahu ahadun," fi riwaya, "fa in sabbahu ahadun, falyaqul inni sa'imun. La khalufu fami sa'imi atyabu inda Allahi min rihil miski. Wa lis-sa'imi farhatan yafrahuhuma idha aftara fariha bi fitrihi, wa idha laqiya Allaha fariha bi siyamihi aw bi sawmihi, aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam maaki, golle ɓiɗɗo Adama ko o gollata kon fow, ko kanko gollani hoore makko, ko kanko jeyi kadi. O wi o yoɓete moƴƴere, moƴƴere hun gootun ko ɓuri fanɗude ko sowetee kon ko laabi 10. No sowe haa timmoya laabi 700. Moƴƴere hun gootun kun waɗɗaa, yoɓeɗaa cowalle 700. Moodi, Allah ko dokko. Mo fadi moƴƴere Allah nden, haray ko kata. Ɗum woni kata. O wi sina korka, o wi korka kan ko min jeyi, ko min yoɓata. Golle ɓiɗɗo Adama luttuɗe ɗen kadi, ko Allah jeyi goy, ko kanko yoɓata. Kono ɗo ko hertingol, nde wonno korka kan, fayda ko hoorɗon tun e Allah andi si himo hoori ma si o hoora. Wela fii waɗugol yiingo e korka. Amma golle luttuɗe ɗen yiingo no naata e muɗum haa. Ko ɗum waɗi o wi'i ɗen ɗon golle ko ɓiɗɗo Adama on jeyi, kanko andi so waɗanay Allah en, so waɗanay hoore makko. O wi'i korka kan, kanko, ko kanko jeyi ka, ko kanko kadi yoɓata. Si tawi goɗɗo e men no hoori, yo rento, wota o wowlu haalaaji harmuɗi, haalaaji bonɗi, haalaaji ñidduɗi, tentini ko yowondiri e affaire sonnaaɓe. Wota wonu ñaaruɗo sonkoowo. Wota o gollir kadi majjere tooñoowo. Si goɗɗo yennii mo, wota o yotto. Yo wi, "Hey, min miɗo hoori." Hunduko hooruɗo ko luuɓata kon, no wela Allah, ɓuri angiri ɓurndi uurude ndin ko welata en kon. Hooruɗo on no jogii weltaareeji ɗiɗi. O weltoto ɗin ɗon ɗiɗi. So o hewti ka o huntoto, o weltoray huntaari makko ndin. So hawroy e Allah, Allah yoɓii mo korka kan, o weltoray. An no woodi hadis selluɗo wonde si aaden hoori hay so ko ñallal gootal, sabu Allah o hooriri ngal, si Allah jaɓii ngal, sabu ngal ɗon Allah pottinay yeeso makko ngon hakkunde makko e yiite jahannama, beru ka yaarete duuɓi 70, maa ndunguuji 70. Ko ɗum waɗi sabu njoddi mawndi wondi e korka ndin, ko ɗum waɗi moƴƴuɓe attinooɓe ɓen kamɓe, Ɓe torotono Allah lebbi jeego ado suumaye hewtude, yo Allah tawnu ɓe suumaye. Allah tawnan suumaye, Allah tawnan suumaye, Allah tawnan suumaye. Wano anndirɗen non enen hannde, fayda maapaare meɗen, Allah okkoran jawdi, Allah okkoran suudu, Allah okkoran oto, Allah men visa mi yaha Amérique, Allah men visa mi yaha Europe, ma mi yaha Angola. No anndirɗen yen maapori hannde fii aduna, yen toro, yen ɗaɓɓa yimɓe walle men toraade, a waray meɗen tori on du'a, meɗen waɗi ɗum ɗo. No fanɗi ka goɗɗo arata inna miɗo tori ma du'a, toran lan Allah, yo Allah ɓeydanan liimaanu, yo Allah yaafo lan bakkatuuji ɗi, yo Allah naadan aljanna, ɗum no fanɗi. Ko menen fokkiti naatugol ambassade faɗɗi janngo, en tori du'a. Haa ɓiɗɗo an on o yahi haa o ɓattoyke naatugol Angola, meɗen tori du'a. Ɗan no nannga nokku kaari, meɗen tori du'a. Awa piiji ɗi no satti, piiji ɗi fof kalike, meɗen tori du'a. Kamɓe ko ɗum ɗon wonno ko maapini ɓe lebbi jeego. Ado suumaye ɓe toraade Allah, Allah tawnan suumaye, Allah tawnan suumaye, Allah ɓondanan balɗe ɗen haa suumaye tawan mi ɗo. Mo torike Allah yo suumaye taw ɗum lebbi jeego. Si suumaye tawi on ɗon o fijay. On non feƴƴina ñallal ngal fof ɗaanagol, inna he, mahen waren, mahen waren waqtu on. Ɓe inna ko men, nadhabu naqtulul waqt, mahen waren waqtu on. Ɗa ɓen ka fijiren ko daamu, ko carte, ko ɗuma. Ɗa ɓen ko hilnoɗen, ndaaren télévision, ndaaren ballon, fewndo ko mondial, mahen hilnoɗen ɗum. No woodi waɗooɓe ɗum. Ɓe ɗaɓɓa tun no ɓe ka haqqille maɓɓe hilno, yejjita fii ñaametee o, haa ɓe maƴƴina ɓe noddinaani ɗum. Ɓee ɗoo kamɓe ɓe annduno ɓural hongal woni e nder suumaye. Si innanooma jooni, kala hoorɗo suumaye gayni, timmini ndu tes, ñande julde, o hendoto 100 000 dollars. O mema jiifa makko, o tawi 100 000 dollars no ka nder jiifa makko. Julɓe Allah tanƴini ɗon. Wooday weltindiɗo hara mo hooraali suumaye. Hara ko enen jogino on tumaati bouton addoowo suumaye on. Ko sowno sowno ñoƴƴayno bouton on ka. Hein? Sowno sowno ñoƴƴayno bouton on. Suumaye ara. Hoore. Ɗo e ndu yahu kadi, ñoƴƴiten kadi, ndu arta. Ɓee ɗaa non kamɓe ko ɗum ɓe anndunoo. Kono ay, nde wonno enen en reena njoddi ndin ɗon e ɗon, fayda haray buy no welsindii. Idan ndu lewru ɗo, ɓural mayru on no mawni. En alaa e naatude e ɗin détail ji. Jooni, honno ndu tabitirta? Ndu tabitira gootel e piiji ɗiɗi. Si sabbordu mayru on heɓii balɗe 30, haray nden ñalaande heedoore ɗon ko goo suumaye. Ɓay enen lebbi men ɗi wonɗen e kontude ndu lewru, e ndu yi'eten ndu wirnoo, ndu arta, ndu wirnoo. Enen on ko ndu ɗoo kontuɗen. Ko balɗe ndu ɗoo on kontuɗen. Ndu ɗoo kañum alaa balɗe 28 lewru ndun. Ndu alaa balɗe 31. Laara maaki, shahru hakada wa hakada wa hakada, no ko wi hakada wa hakada wa hakada. Yani ko imma 30 ma 29. Si tawi sabbordu mayru on heɓi 30, ñalaande heedor ɗon en ko goo suumaye, ko pellet yaqiina. Ma ɗum yi'ugol ko selli ko e konnguɗi karamokooɓe ɓen, wonde si tawi neɗɗo gooto hoolaaɗo, nunɗuɗo, feewuɗo, anndiraaɗo goongugol, anndiraaɗo tiiɗugol ka diina mum e ka finde muɗum, yoni. Sabu hadis mo Abdullah ibn Umar filli on, o wi, "Tara annasul hilala, fa ra'aytuhu, fa qultu ya Rasulallah, inni ra'aytuhu, fa amara annasa bisiyam." Abdullah ibn Umar o inni ñande goo suumaye ɗaɓɓitaama. Tawi ko ñande sikke. Suumaye ɗaɓɓitaa, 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 fof yi'aali ndu. Kanko o yii ndu. O inni, "Nelaaɗo, mi yii ndu." O wi, "A yii lewru ndu?" O inni, "Hii." O wi, "Awa, yeeto yimɓe fof ɓe hooru janngo, ɓe hoora janngo." Amma ka daroyagol juldaandu, jumhuur en no yahi wonde seede gooto jaɓataake. No seli e maɓɓe yimɓe ɗiɗo, Abu Thawr, kañum e Ibnu Munzir, Abubakar Ibnu Munzir. Ko ɓee ɗo jogii goonga. Ko selli kon, hay si ko juldaandu kadi, si tawii ko neɗɗo hoolaaɗo, mo tawata wowli tun ini, "E, ko kaari en wi'i?" Ii, e, awa alaa ko feƴƴen ɗon. Ɗa anndi no woodi ɓe hoolɗa fayda ɓuri hoore ma. No woodi woɓɓe hiɗa hoolii ɓe fayda, si tawi fayda a fenna e hoore ma. Inna, min si ko ɓen, si ko min wooli haray no wooli ɗuma, kono si ko ɓen no wooli ɗum haray haalan mi. Si ko sifa ɓen ɗon wooli inni yi'i juldaandu, haray ko yo taƴe kadi. Ko ɗum woni ko selli kon. Amma noon si tawi ko ɓe tawata fayda a yi'ay tun tawa anngal jogitagol diina, yangal hakkitagol e suumayee no feeñi e maɓɓe. No woni ke pirno, no yuppi tumba, no yaha niggina ganno, si o ɗo ini, "Mi yii lewru, mi yii juldaandu." Ɓee ɗo konngol mum ƴettaaka hay si ɓe woni ɓe 10. Naam, si woni lewru ndun ndu yi'aama, wano hannde ni, woni lewru ndun yi'aama. Si tawii ko e nokkuure ka wonɗaa ɗon, e ndin leydi ɗon yi'i lewru ndun, kan no fottana wonde haray no waɗɗii onon on fow wonɓe ɗon ɓen, maadaama yi'uɓe ɓen ko hoolaaɓe, ko nunɗuɓe, waɗɗii kan on fow hoorugol. Ɗun ɗoo yeddondiraaka few. Ammaa si tawii yi'uɓe ɓen e onon hiɗo woɗɗondiri moƴƴi, tawa nangen fuɗidantaa on, nge fuɗay ka maɓɓe haa neeɓa si nge fuɗa ka mon. Ko non kadi lewru ndun wonde ndu waawi feeñude ka maɓɓe, tawa ndu feeñaali ka mooɗon. Si en waɗi misal, wano hakkunde men e Arabie Saoudite ɗoo ni, taw si ɓen tun yi'i haray enen en mahoto ko ɓe yi'i ko enen kadi hoore konngol ɗiɗi, gila ka fewndo sahaabaaɓe no yeddondira. Tanƴinaa ko ɓuri sellude kon, ko wonde haray no waɗɗii en fow yo en hooru. Sabu hunnugol oo hadiis mo Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki, "Suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi." Hooree ndu si on yi'ii, si on yi'ii suumayee hooree, si on yi'ii juldaandu taƴee. Ɗoo wonaa gooto gooto woni ko yewtaa ɗoo, ko julɓe fow woni ko yewtaa ɗun ɗoo. Julɓe fow woni ko ewnaa. Julɓe ɓen senndindirtaake e par géographie. Fii kala hadiis Kurayb on, mo Ibnu Abbas jogitii e mun kon ka sakkitoode makko, o inni, ɓay Kurayb o wi'i o yahi Shaami, suumayee daroyi mo ton. Ɓe yi'i suumayee on jemma alkamisa no weetde juma. O woni ton haa takka suumayee maayata, o arti non Madiina. Ibnu Abbas inni ene ko ton lewru ndu dari ma, o inni hii, o wi'i ko onon ko fewndo nde yiiɗon ɗum, ɓe wi'i ko jemma juma, alkamisa no weetde juma. O wi'i menen gaa non ko men yii ndu ko jemma asewe, yani juma no weetde asewe. O wi'i a yi'uno ndu, o wi'i hii, o wi'i hooruɗaa hii, o wi'i Muawiya hoori, tawi ko Muawiya woni Amirul Mu'minin on tumaati, o inni hii. O wi'i Ibnu Abbas inni menen non, ɓen sertataa ɗoo meɗen hoora haa men timmina 30 maa men yi'a ndu. O inni, a yondinortaa e ko Muawiya yi'i kon, ko ɓen ton yi'i kon? O wi'i hii, ko woni Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam yamiri men. Haala buy no jokki sharhu hadis ɗoo, ɓay naa ɗum non arɗen waggol sharhu, en terto ɗum ɗon. Almuhim, ko ngol ɗaa konngol woni min ko mi suɓii e woɓɓe goo, e karamokooɓe woɓɓe goo. Woɓɓe goo no wi'i o'o, si tawii tun e fuɗugol naange ngen no serti hakkunde leydi ɗoo e ndi leydi too, haray si ɓee too yi'i, ɓee too hoorataa. Almuhim jooni, si woni ndu tabiti, ndu yi'aama, on jemma ɗon no waɗɗii kala julɗo mo tawata shartiiji waɗɗagol korka no timmi e makko, yo anniyo anniye hunnuɗo. Honno woni on anniye? O fiɓa ka ɓernde makko wonde hooray suumayee ndu fow mayru. Ndu fow, woni ko balɗe 29 ndu waɗi, woni ko 30 ndu waɗi. Ɗum ɗon ado fajiri ndin feerude. Sabu honɗum? Sabu Nelaaɗo maaki, "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa." Golleeji ɗin ko ɗi yoɓirtee ko fodde annuyeeji ɗin. Neɗɗo ko o mari njoddi golle makko woo, ko ɓuri ko o anniyi kon o laɓɓinani Allah. Jooni non si feƴƴii ɗon jemmaaji arooje ɗon ɗen e nder suumayee, heyɗintinnugol annuyee jemma bee jemma no moƴƴi, no yiɗaa. Woɓɓe wi'i ko farilla, ko bee anniyoɗaa jemma bee jemma kadi. Kono si a yejjitoyi, a ari yejjitugol, ɗum ɗon oto annuyee no yona. Kono non si a annditi, wota ronku fiɓuɗon annuyee janngo mi hooray. Nani ko hoorgol janngo e asewe. Janngo e Allah. Anniyoɗaa ɗum, jemmaaji ɗin fof kuttotaa ma e huunde. Kono si ari yejjitugol, hakkille makko huccii, haray ɗum ɗon himo yaafa. Jooni non, korka kan en ƴettiray ɗoo cenɗe. Ko honɗum waɗɗii, yani fii yo korka kan, yo ka wi'e woni korka. Ko honɗum hooroowo on wattata? So waɗaali ɗum ɗon, korka kan haray ka boni, haray wi'aaka, haray o hooraali. Yewten ko hooroowo on haani waɗde e nder suumayee on. Tawata so o waɗii ɗum, ɓeyday baraaji ɗin. Hay si fii o accii ɗum, bonnantaa mo korka kan, kono so o waɗii ɗum ɗon, ɓeyday baraaji. Ɗon anndi njulaajo on, kala ka o wi'a, so a waɗii ɗum ɗo, bénéfice on ɓeydoto, o fijirtaa. Yewtoyen piiji ɗi tawata No dagi ka hooruɗo waɗa, hara bonnantaa mo korka kan kadi. Sakkitoroyen ko homɓe newnanaa taƴugol suumayee, ɓe yoɓoya, maa newnanaa taƴugol suumayee, hara ko ɓe ñammi. Ɗii ɗoo, wonde nge yewtude aroye non, on tumaati fii zakkaaji ɗin, inchallah. Ka raɓɓiɗi ton, korka kan ko woodi gasataa e ɓaawo muuɗum, ko piiji tati. Aranun ɗum anniyee on. Kala golle ɗe golluɗaa fii heɓugol baraaji, a anniyaaki ɗe, a heɓataa baraaji majje. Anniyee on wonaa ka hunduko, naa ko wowletee. Mahallu niyyati al qalbu. Ko ɓernde nden ga, ko ɗon woni place ka anniyee on wonata ɗon. Ko ƴettugol décision. Hein? Ko fiɓugol wonde ɗum ɗoo mi waɗay. Hein? Ɗum on tigi fiɓa ka ɓernde ga, anniyoo ɗum ɗoo ko woni waɗirde ko fii Alla farli e hoore makko hoorugol suumayee, o fodi kadi baraaji buy e muuɗum, o kambani kadi mo waɗaali on, ko ɗum woni e waɗirde. Bee ɗum ɗon on anniyee waɗee. Ɗimmun ɗum, ko yo taw hara ka wonɗaa e hoorde ɗon, ɗen balɗe ɗon, no feppondiri e balɗe suumayee ɗen. Si a ƴettoy jooni lewru wondu goo e joom bente, ayni ɓay fewndo ɓen, enen ka wonɗen ɗoo jooni ko Europe ɗoo fewndo ɗoo, fewndo suumayee, haray ñalle ɗen no juuti haa ko leere 18, awa haray no wuli, no waɗi ɗum ɗoo, no waɗi ɗum ɗoo. Donc si wonoy non haa e joom bente maa e sabbordu paran, haray e ñalormaaji ɗi raɓɓiɗi, awa haray ɓuuɓi, haray horgol ngol no weli fii. A acci haa on tumaati, a hoori balɗe 30, a annike ɗum ɗoo ko fii suumayee. Tawa nan nganto heɓuno ma e suumayee, haɗo ma hoorude, haray a ɗayni hoore ma. Ko ɓe wona fewndo zaman on kadi. Woni ɗiɗi. Tataɓun ɗum ko al imtina'u anil mufattirat. Ko yo on tigi rento e taƴooji korka ɗin, bonna korka ɗin, ɓorde ka fajiri ndin feeri, ɗon haa naange muta. On, nden tumbere wonde hakkunde on période ɗon, on zaman ɗon, on tigi rento e bonnooji korka ɗin. Ɗum woni wano tewagol ñaama, tewagol yara, tewagol yiida e sonnaajo muuɗum, tewagol tuuta, e goɗɗi goo bonnooji korka ɗin, hara ko tembete on tigi waɗiri ɗi. On tigi acca waɗugol ɗin ɗon, o woɗɗitoo ɗi. So o waɗi gootun en ɗon e hoore tembete, hara korka makko kan boni. Idan ɗii ɗoo tati, ko ɗii ɗoo woni piliyeeje fii yo wonu korka kan, yo ka wonu korka. Jooni non, no woodi piiji buy yiɗaaɗi ɗi hooroowo on waɗa, si tawi o waɗi ɗii ɗoo taw timmuɗi, o anniyike haa o gayni, tawi le ko nder suumayee woni o hoorude, o rentike ɗii wi'aaɗi ɗoo fop woɗaaɗi ɗin. No woodi piiji ɗi o haani waɗde fii yo baraaji ɗin ɓeydo. No jeyaa e ɗum naafugol e nder jemmaaji suumayee ɗin. On tigi wakkiloo e mo o naafa. Nelaaɗo salla sallama ñande goo o naafiri darɗe ɗiɗi jemma on fow. Darɗe ɗiɗi pet. Darnde aranere nden o fuɗɗori taw, ɓay o gayni Fatiha, ko on to fuɗɗi Suratul Baqara. O gayni Baqara, o watti on ngol Ali Imran. O gayni ngol ɗon, watti on ngol Suratul Nisa. Ko o gaynta darnde ɗimmere nden, Bilal salli jon tawi wi, "Jaa yu'dhinu bis sala." O ari o inni ma o juulugol fewndike. Hombo men watta ɗum hannde? Oɗo noon ko mo Allah yaafi bakkatuuji mum ɗiɗi fof majji. Oɗo ko réserve ɗo place mum ka aljanna, ok, pellet, o naata aljanna. Ko atro naatde kadi. O wakkilori ni. Ko ɗum Aisha wi, yurmetene mo inna ndaari. O darɗuno haa koyɗe mbuuta. Haa ƴiiƴan ɗan heewa ka teppe. Ɗan sa neeɓi daragol haa alaa e memminaade, ƴiiƴan ɗan cippoto. Aisha yurmini mo, inni, "Eh, ko ɗum hay fowtoɗaa?" O wi, "Afala akunu abdan shakura?" Accata mi wona jiyaaɗo Allah, yettoowo neemaaji Allah ɗi, ndaari moƴƴereeji ko Allah moƴƴi e an. Accata mi yettira mo ɗee golle ɗoo. Idan, naafugol jemma, woɓɓe non no sikka ko naafetee jemma wo ko e suumayee. Si suumayee gasii, on tigi e naafugol jemma o inna awa haray, yo Allah newnu kadi haray ko arata, inchallah, en ko arata nani, naafilo. Na non. Naafugol ngol e hoorugol ngol, ɗum na, yani, humondira ko tawata si ɗum ɗa waɗaaka, ɗum ɗa wattaako. Naam, naafugol e suumayee ngol no moƴƴi, ɓuri naafugol ko wona e suumayee, kono naafugol kadi ko wona e suumayee kadi no yamira. Si tawi on tigi heɓi feere waɗugol darɗe 11, hara o juutina janngugol ngol moƴƴi, o juutina rukuu on, o juutina sujuudu on, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Si o ɓeydi, alaa hadis selluɗo, feeñuɗo ko tindinta wonde naafe suumaye feƴƴintaake ɗo, ko bee ɗo tun haa e feƴƴu ɗo. Fi kala woɓɓe goo no faami hadis Aisha radiyallahu ta'ala anha, wonde sallallahu alaihi wasallam ɓeydaali e hoore darɗe 11 naafugol jemma, woni ko suumaye wonnaa suumaye, woɓɓe no faami wonde ɓeydataake few. Kono karamokooɓe buy no rutti ɓe. Wonaa ɗum ɗo wonde ngen ɗumanande. Almuhim, yo on tigi eto o naafa e nder jemmaaji suumayee ɗin. Ɗin ɗon ɓeydinay mo baraaji. Sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Mo naafi jemmaaji suumayee ɗin, tawa mo gomɗini wonde ko Allah yamiri yo ɗum waɗe. Nelaaɗo waɗiino, himo ñentini Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Himo hasbitori, mo tanƴini baraaji heɓoto. Allah yeebataa golle moƴƴinɗo golle ɗen on. Allah yaafoto bakkaatuuji makko attinooɗi ɗin, si njani tawaaka e mum. Ɗum ɗon goo. Ɗimmun ɗum, yo on tigi hebbin janngol Alqur'aanaare nden. Hiɗen anndi ko e suumayee Alqur'aana cippii. Hiɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, suumayee kala suumayee, Jibril ara no dartina mo Alqur'aana on. No moƴƴi janngol Alqur'aana. Buy goy no wakkili ko hay ɓe mematano Alqur'aana few. Si woni ñande go'o, ɗiɗi, tati, nayi, jowi suumayee, ɗum ɗon, on tigi adday bassarɗe molnaaɗe, lineetiji hara, faydayɗe fota e feeteewo. Warka ka gite, awa, ndaara kaamnu molnaaɗo Allah, honka nduggu ngun taw haa wuta tan fof mari jaawo, ñappino e muɗum nduggu, manno kam honka ɗon haa mowla. Addano liccu mowla ɗon ɗo, mowla haa gayna fonta ɗo, yurno ɗon seeɗa. Nde wootere tawa wattino soƴƴaade. Kono wakkil ɗo seeɗa, haa ñande 5 kam bete. O jokka haajuuji aduna. Si suumayee maayi, mo ñobbude ɗe haa moƴƴa, o inna, "Awa, mi halfiniima Allah nani, haray en ko arata kadi, inchallah. Allah tawnu en." Jani on tigi janngo Alqur'aan. E no jeyaa e haanuɗi waɗde ɗin e suumayee, yawnugol huntaari ndin e nennugol sullaari ndin. Sullagol ngol no moƴƴi ko e sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. No woodi wi'ooɓe min mi suusaa sullaade. Si mi sullike, mi a'itay, ma reedu ndun ɗumanno to waɗay ni, wattiray ni. Kamɓe ɓe sikka sullagol ko yaa honku bara bara haa waɗa ni hondu ndun naɓa ka tawa mema ñiiri ndin ka lookoƴere ɗon. Na ɗum non tun woni sullagol. Sa immike a yari Lipton, hara a sullike. A immike a muri bomborre, a sullike. A immike a ñaami tamaroore, a sullike. E naga be ñaama haa eroɗa haa reedu ndun emba fettude, wa balore jouetende Coupe du Monde. Na ɗum non de, ko ya wowdu tun ko, yani, ka takko peeral fajiri, waɗu goɗɗum ka reedu ma, hay si ko ndiyan immiɗa tun yarɗa. Ɗum ɗo no moƴƴi. Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, ko woni sendi hakkunde korka men kan e korka ɓeya kan, yimɓe defte attinooɓe, ko ñaamirgol hoore subaka ngol, maana ko sullaari ndin. No moƴƴi. Amma yaccingol tayrudi ndin, Nabi sallallahu alaihi wasallam no maaki, yimɓe ɓen seedata e moƴƴere, fannin hiɓe huntaade law. Woɓɓe kadi sikkay, awa ko tuma niɓɓiti haa ɓe wi'a, "E reenimmi, o mi reenaama, o miɗo reenuma." Na ɗum dey. Ko yo on tigi hunto kadi yo taƴu si o juula. Wo nokkuyel goo sa taƴi si juuluɗaa ɓe na bonni korka maa ko. E mbawno hawjine. Ko muññiɗaa bi weeti kon hay muññiɗaa ɗo e juuleede. Si on tigi faama, piiji ɗin jillondiranay mo. Idan on tigi taƴu si o juula. E no jeyaa e ko moƴƴi kon ka wonande hooruɗo fii yo baraaji ɗi yo ɗi ɓeydo, yo hebbin waɗugol sadaka ka suumayee ɗo. Wonaa non e suumayee tun okketee, kono yo on tigi ɓeydu. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam kana ajwada nnaasi wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam kanko ɓurnoo wawde okkude kala okkuɗo, Nelaaɗo no ɓurma. Kono ko o ɓurayno okkude kadi ko e lewru suumayee ndu. Dokkal makko no jokkondiri no wawa henndu. Haa hannde goɗɗo araali ka Nelaaɗo inni o holli mo haaju. Miɗo yaari ɗo jikkugol on, miɗo faala huunde kaari. Tawa ɗum no woodi. Ma hay si naa ɗum goɗɗum goo no woodi, on tigi Nelaaɗo na fewndo ara fewndaaki ara on aroya yeeso. Laaɗo watta ɗum few. Idan yo on tigi hebbin dokkal ngal e lewru suumayee, sowete baraaji ɗin. Fii kala hadis arɗo wonde sadaka e suumayee no ɓuri baraaji sadaka wona suumayee. Hadis on ɗon wona selluɗo. Kono no woodi maanaaji goɗɗi goo hollooji wonde suumayee on e sadaka waɗaaɗo ɗon no ɓuri ko waɗaa hara naa fewndo suumayee. Amma zakkaaji ɗin, ɗum naa bee suumayee tun de. Zakka on ko fewndo ka waɗɗi maa ɗon ko ɗon ittata, naa wi'ugol a bee a habboto e suumayee. No jeyaa e moƴƴe, ko moƴƴi ko neɗɗo on haani waɗde kon e suumayee, e balɗe 10 sakkitoɗen, so heɓii feere o ara o daako ka juulirde o ufino, o accita fii affaire aduna few. Ɗen ɗon balɗe waɗɗen ɗon o okki ɗe Allah, ko rewugol Allah tun wonani mo e ɗen ɗon balɗe. No moƴƴi, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko non waɗayno. Yimɓe moƴƴuɓe ɓen kadi rewti ɗon. No jeyaa e ko moƴƴi kon wonande heɓuɗo feere waɗugol umra e suumayee. Mo waɗi umra e suumayee no fota so hajjidi e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wonande ɓe Allah newnani ɓen, hari Allah newnana buy e yimɓe meɗen ɓe Allah yaññani ɓen ɗo, kono hikka nde nawnaare ɗo, mi tañinaaki nde ɗo, e Allah waɗay, no gasa ka Allah waɗi sabu nde ɗo, hara yimɓe yahaali. Kono noon, si tawii no on tini wowno yaade, mo jogino anniye kadi yahugol, ko woni o heɓaali visa, inchallah, Allah ɗaltaa moƴƴere nde wowno mo okkorde nden. Ɗii ɗo no jeyaa e ko neɗɗo on haani waɗde si tawii himo hoori e nder suumayee o. Amma piiji dagiiɗi ɗin, tawata hoorɗo on no waawi waɗde ɗi hara korka makko kan bonaali. Hiɗi ɗuuɗi, goɗɗi goo yimɓe sikkay bonnay korka, kono bonnataa korka. No jeyaa e muɗum moɗutugol tuuta, bonnataa korka kan few. Hartere kadi, si on tigi o gerde e mayre nde foolii mo, nde feƴƴoyi, ɗum kadi bonnataa korka kan few. Coongi, on tini wowlude tun, ngi wii ka hunduko makko warak, ma sonsoli wi, ma kala kullu naati tun feƴƴoyi, kala ɗum kadi bonnataa korka makko kan. Nduggu, wonande gollooɓe wona ka usinji, wona gollooɓe jillooɓe siman e koye wan ɗum. Nduggu ko naatita ka kine ka hunduko, ɗum ɗon kadi bonnataa korka kan few. Kono kadi curki, curki wi, wano ɓe sonnaaɓe defirooɓe leɗɗe, ma curki wo curki, ko ukki on tigi naati ka kine ma ka hunduko, ma rewi ka noppi hewtoyi ga, ɗum ɗon kadi bonnataa korka, sina cigarette. Cigarette on kam bonnay korka kan few, hara kadi mo jogii bakkaatu. Ɓay si on tigi fiimi hay sina e suumayee, hara mo jogii bakkaatu, itti sikke si ko e suumayee kan. No jeyaa e ko bonnataa korka kan, hoyɗitagol. So on tigi ɗaanike ñalorma, hoyɗi mo yiide suddiiɗo, maa ko suddiiɗo ɗaani, hoyɗi gorko no ara e muɗum, fini o tawa alhaali on fof loppike, ɗum ɗon kadi bonnataa korka kan, haray waɗɗike mo lootagol lonngal non. Yo immo lootoyo lonngal, se o heɓano juulira waktuuji ɗin, korka makko kan bonaali. No jeyaa e ko newnana e hooruɗo on hara bonnantaa mo korka weetugol hara no wondi e janaaba. On tigi yiidi e ɓeyngu muɗum jemma, e eɓɓa jooni hara ko e 5 heures du matin ɓe immoto ɓe looto. Ɗoyngol ƴetta ɓe ɗon fip haa 6 heures. Ɓe fina, ɓe tawa gite laaɓiino, ɓe lootaaki. Aisha wi, min e Nabi sallallahu alaihi wasallam miɗen waɗayno ɗum. Kono noon kam mina ay 6 heures de. Maanaa fajiri ndin feera, tawa ɓe lootaaki. Ɓe looto hakkunde ɗon e juuleede. Ɗum ɗon kadi bonnataa korka kan. No jeyaa e ko bonnataa korka kan, si on tigi tuuti, tawa naa on tigi tewi, looƴitani hoore muɗum. Ko nawnaare addi tuure nden, maa kono sonnaaɓe sowiiɓe ɓe, woɓɓe buy tampiray e tuure. Nden noon tuure, si on tigi artiraali, addaali nde haa ka hunduko ga moɗiti nde, ɗum noon kadi bonnataa korka kan. Pikiirji fii lekkeele ɗen fow, ɗum noon bonnataa korka. Ko pikiirji vitamine, lekki heegeeji ɗin, ko ɗin ɗon bonnata korka. Amma wattugol ndiyan, ɗum ɗon bonnay korka. E ƴettugol ƴiiƴan fii test, ko ɓe sotta ƴiiƴan ɗon kon fii ndaarugol nawnaare pali maa ko wayata on non, ɗum ɗon bonnataa korka. Amma okkitirgol ƴiiƴan ɗan, hara ƴette wano demi litre maa ɗum, hara ko ƴiiƴan buy, karamokooɓe goo no wi'i ɗum ɗon bonnay korka kan. No jeyaa e ko bonnataa korka, si tawii on tigi no salligaade, e konngol karamokooɓe gon Imam Ahmad, si on tigi no salligaade, himo haɗaa e wuyɓagol moƴƴi, e sorkinagol pooɗa moƴƴi, to on tigi wipputu ndiyan ɗan. Kono si woni on tigi waɗirii doy tun, fuutike mo feƴƴoyi seeɗa ka daande ga, ɗon non kadi bonnataa korka kan e konngol Imam Ahmad, amma luttuɓe ɓe inni korka kan haray boni, kono ko selli kon haray bonaali. No jeyaa e ko bonnataa korka kan, lootagol ñalorma, hay si ko dembinagol ka ndiyan. On tigi so i wonde o ɗonɗaama haa o yaha e diidere, o unto nder ton, o dembino. Maadaama ndiyan ɗan naatiraali ka kine, maa ka hunduko, maa ka noppi, bonnataa korka kan few. Lootagol ngol bonnataa korka kan few. No No jeyaa e ko bonnata korka ko newnanaa hoorɗo yo waɗu gosagol, fewndo wo fewndo, mo faalaa gosaade o gosoto, e no sella kadi kam on tigi gosora pat, madama on tigi moɗaali. Kala ko feƴƴaali ka daande ɗo, ɗum no bonnata korka. Ko non kadi wuyɓagol, wano jooni ɓe ñiiƴe mum muusata, ƴettugol comprimé jooni ma lekkel ɗum waɗa e kotto ɗum, waɗa ka ñiire ɗo, sokka ɗon, wuufa. Ma no woodi lekkel goo ko wuufeteeɗe, ɗum ɗon fof bonnata korka kan, hay si ko ndiyan o wuufi ma nebbam, ma kala ko o wuufi ka hunduko ɗo, hunduko konta ko yaasi. Ko ka lookoje ɗo ko ɗon frontière o. Si feƴƴi ɗo non unoyke ley ga, haray bonni korka kan. No jeyaa ko bonnata korka kan, faljugol ñaama ma faljugol yara. Ndaa non faljinkinnagol de, wota yette so ɓen nan ɗum ɗo jooni ɓe ɓanna awa futti, ɓe futta e muɗum, ɓe ñaama haa ɓe looƴita ɓe. Hii, miɗo hoori de. Hara non annduno law. Kono si tawi on tigi an o yejjitu few, o yi tun ko kaahu. Kun no ɓunni no jaarira ɓaawo ga ndiyan. O udditi kat, o ɓanti. Kala, kal, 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 kal. Ɗum goɗɗo, alaaji na suumayni. Subhanallah. Tutti. Bonnata korka kan. O yoɓata ñallal ngal. Maalikiyankooɓe ɓen no wi on tigi yoɓay. Kono o yoɓata. O woodi riwaya goɗɗo goo, wala qada alayhi, o yoɓata kadi few. Kono noon neɗɗo ko hoore mum ɗaynata e yimɓe ɓen. Kono Allah kan o wawata ɗaynude Allah. Haray ɗiɗo no jeyaa e newnaaɗi ɗin wonande hooruɗo, ɗi o watta ɗiɗo tawa hara o mara bakkat. Ɗaanorgol ñalorma ngol no woodi karamokooɓe goo añuɓe ɗaanorgol ñalorma. Kono no sella so on tigi heɓi haaju ɗaanorgol ñalorma, na fii bonnugol waqtu on, mi perdi waqtu on, mi ɗaano, mi perdina waqtu on. Na ɗum ko tawi on tigi o ŋoŋi, sabu o naafuno jemma, sabu ɗuma, hara na ndaarugol télévision kadi jemma on fow, wona ɗaanagol ñallal ngal fow, ɗum ɗon haray ella alaa. Amma si ko ɗum ɗa haray no aña, bonnata korka kono haray hino aña. No jeyaa e ko yari hari goɗɗum arinani kono yahi kadi. Almuhimmu ɗiɗo no jeyaa e ɗi tawata hooruɗo no waawi waɗde ɗiɗo hara korka makko kan bonaani. Honno hooruɗo on haani kadi wattande yila moƴƴi? Ko hiwgol ɗe tere, ɗe gite, ngal ɗenngal. Yo on tigi reen ɗum de. Si wonaa ɗum, haray ko añaniiru o naadi ka nder, honno wiyetee, ka nder kula be'i makko. Si woni neɗɗo, o hiwaali gite makko ɗen, o hiwaali ɗenngal makko ngal, no gasa hara korka makko kan, baraaji ɗin fof ko ɗum ɗon woni e ñaamde. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man lam yada qawla zuri wal amala bih, fa laysa lillahi hajatun min an yada ta'amahu wa sharabahu." Mo accaali fenugol, fenaande fefindaade, azzuur ko fenaande alaa lasli. Fefindoo tun moƴƴina haa moƴƴa, monta fenaande nden, fena nde, labina nde, haa pentira nde, haa nde yooɗa. E gollitirgol fenaande, annda ɗum ɗoo ko fenaande tetere, kono jaɓa, gollitira. Goɗɗo ara fenna on tigi, miɗo anndi o fenay koy, kono mi waɗay ko o wii kon, na ella. Mo accaali ɗum ɗon, Nelaaɗo maaki, Allah haccitaaka e ko terto ñaamugol e yargol. Ɗum na haaju Allah, mana Allah alaa haaju e kan korka makko ɗon few, o jaɓataa. Nelaaɗo maaki kadi wono heewi hoorooɓe, tawa ko ɓe mari geɓal e korka maɓɓe kan ko heege ɗonka. No heewi darotooɓe juula jemma on fow, ma buy e jemma on, tawa geɓal maɓɓe ngal e muuɗum ko anngal ɗaanagol ngol. Honɗum watta ɗum? Ko tawde on tigi, imma on tigi waɗaali no waɗirtee non, ma o waɗii no waɗirtee non, kono o accaali woɗaaji ɗin. Woɗaaji ɗin arii ñaamii waɗaaɗi ɗin fow. Ma o waɗirii no waɗirtaake, sa waɗirii no waɗirtaake, Allah alaa haaju e muuɗum few. Ɗum ko anndugol ko honno waɗirtee ngo, ko an watta ɗum. Allah waɗanii ma moyenji ɗin fow. O jippini Alqur'aana nde, o neli Nelaaɗo on, Nelaaɗo yottini, sahaabaaɓe yottini e taabiina, ɓen non kadi adi haa hewti e maaɗa. Karamokooɓe no woodi partout, defte no woodi nokkeeli ɗin fow. A lanndoray téléphone, a lanndoray Skype, a lanndoray net, a lanndoray ka faalɗaa o. A jooɗike, a jokki haaju aduna. Hiraande coƴƴa tun. Goɗɗo yii hiɗa hittini, hiɗa ɗumanni o, si ko jooni jooni wengel. A janngaali diina, a faamaali. A waɗi no waɗirtaake. Fela hombo? Allah alaa haaju e ɗum ɗon few. Idan, ɗum ɗon hara ko neɗɗo watta nde, yo on tigi hiwu, Noppi ɗin wota ɗi nanu, ta ɗi heɗo musique. Musique no harmi. Wota on tigi heɗo na suumaye ma ko na suumaye. Kono no tenti non kadi ka suumaye. Wota on tigi ndaaru ko harmi. No hulɓinani non wonande yahooɓe avaria, yahooɓe nokkeeli goo. Wota on tigi ño'u yimɓe ɓen, wota o fenu, wota o waddindir, wota o wowlu konnguɗi bonɗi. Woɓɓe kadi no huɗa, no yenna, no wowla haalaaji bonɗi, no ño'a yimɓe, no artira, no natta, no wowla ko julaaki ɗum. Rahimallahu mra'an takallama fa ghanima aw sakata fa salima. Yo Allah yurme neɗɗo mo tawata si o wowli, o heɓay baraaji e ko wowli kon. So tawi o heɓata baraaji, o fanka. Taw si hannde ɗum no woodi. Hannde goɗɗo aray uddita ɗo fii ñoore. He, hanki min yahi ɗo, kaari, sa anndu ko o wiima, sa anndu ko waɗi huunde kaari. Oya yan, hi, yo, honɗum? Min hari mi nana ɗum, hi, anndi ko nunnoowo pooɗanta wowloowo on haala kan. So woni tun a ɗaɓɓi goɗɗum ngo ko wala faami ko tan. Allo? Salamu aleykum. Eyi, a belan tan, mi nodda. A yaari ngam. Hillata ko ma o fuɗɗi goɗɗum e, ene. Masala kaarijo. No jiɓinmi. Mi yurnike mo e defte, mi ɗa, ene, ko ɗum annduɗaa e on? Mo addana masala mo anndaa few. Min ɗum gasa hara anndi fii makko. Puisque min mi nani karama ko ɓe no wona fii on, kono mi faamaali moƴƴi. Ko no annduɗaa e on? Ɗaɗa ko ɗum ko hinno. Ma wi'ama tun, he, anndi ko mi faala. Yewten ko nafata en. Tetoɗen yimɓe ɓen. Da'i nasa wa uyubahum fa inna fika uyuba. Accude yimɓe en ayibaaji muɗum. An hiɗa mari ayibaaji ɗuuɗuɗi. Hein? Ko woni ƴoƴuɗo, ko hilniiɗo mo ayibaaji mum ɗin hilnini ɗum, maapini ɗum, e ɗi ayibaaji yimɓe ɓen. Kono mo tawata no yejjiti ellaaji mum ɗin few ɗin ɗon, kanko mo waɗi kanko ko e Abbasina en woni ko o jeyaama e naatooɓe aljanna bi gayri hisabin wala iqab. Won non e ndaarugol, kaari no waɗi huunde kaari, kaari ko nii waɗi, kaari o faljay, kaari alaa aqida, kaari alaa ɗum ɗo, kaari waɗaani, kaari wattaani. An non, yalla ɗo ko ɗum ko haani wattande fondo moƴƴi, tentinii ka suumayee ɗo. Jooni, aren e ngantooji newnooji, yo neɗɗo on yo taƴu suumayee. Ko jeyaa e ngantooji ɗin nawnaare. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. O wi tun nawnaare. O wiyaali ko pali, o wiyaali ko tifeydu, o wiyaali ko paɗɗe, o wiyaali ko ɗum ɗo nawnaare. Ko tawata nden ɗo nawnaare, an tigi hiɗa anndi nde ɗo a waawataa hordugol e mayre. Wonaa noon yo kollu muuse ka peɗalon ɗo tun inna, ɗo no muusa mi seeɗa ɗo. Si mi ñoƴƴii ɗo haray no muusa. Jooni haray mi acci ɗo horugol ngol. Ɓay ko innama ko marida, ko marida. Naam, ko tawi hay si a forsa e hoora, kono nawnaare nden nde tampinte moƴƴi. A tampa e ɓuri ko yimɓe ɓe nawnaa ɓen tampata kon. A newnaama ya taƴu ɗen ɗon balɗe limaaɗe mantoɗaa ɗe moƴƴi. So wonoyi a ndikkoyi, on tumaati yoɓaa ɗe fof majje. Ɗum ko goo. Ɗimmun ɗum ko yahugol, voyagugol. Tukulooɓe ɗannagol. Ɗum no gandi noon, on tigi, so on tigi yahay ka yaarete, wano kilo 85. Ɓe eɓɓi ɗum kono wiyama tun ko safar. Kala ko aada yaari wonde mo iwi ɗo yahi ɗa, haray o wiyete ko o musafir, ko o yahu, ko voyage uɗo, ko o koɗo, ko voyage uɗo, ɗum ɗon haray mo newnana taƴugol. So faala yo horu, so añi yo taƴu. Goɗɗo ari o wi Nelaaɗo, min miɗo jogii doole howrugol e hoore laawol. Laaɗo maaki ko sadaka, Allah waɗi okki on sadaka o. An anndi sa ƴettay, sa ƴettata. Pikal no toon laysa al birru fi siyami fi safar. Kono ɗum ɗo ko so tawi on tigi tampay, parce que sabu hadis on, addugo hadis on, ko neɗɗo go o horuno e hoore laawol. O jaɓaali taƴude. O tampi non haa o faɗɗa, o yani o faɗɗa, ɓe tawi ɓe hibba mo ɗon ndiyam. Ko no waɗi? Mo hoori, o jaɓaali taƴugol. Laaɗo maaki, laysa al birru fi siyam fi safar. Jeyaaka e moƴƴere nden, e ɗiggere nden, hoorgol e hoore laawol. Maanaa si on tigi tawi hoorugol ngol tilfay mo, tampinay mo moƴƴi ka seteyaagal ngal, ɗum haray ko yo taƴu. Amma so tawi tampintaama, so hoori wonaa ella. Wano fewndo ɗo, haray wasailu naql, piiji eggooji yimɓe ɓen, no fowtiri. Avion je ɗen, bateau je ɗen, auto je ɗen, train je ɗen, e motooji ɗin, piiji fof haray on tigi tampintaa, wa so tawi ko on ɗo e seppude, har no rondi ɗon kunkun ka hoore muɗum. Ɗum ɗo, e suddiiɗo sowiiɗo e muyninoowo. Ɓen ɗon kadi, si ɓe tawi, si ɓe hoori, ɓe tampiday e korka kan, sabu muyningol boobo, ma sabu boobo on ɗo ka reedu on, himo ɓe newnana taƴugol. Jumhuur en wi ɓe yoɓoya kadi. Kono Ibnu Abbas e Ibnu Umar, kanko Ibnu Mas'ud, Ibnu Umar, Ibnu Abbas e Ibnu Umar, ɓee ɗo ɓe inni wo ɓe yoɓoyta, ɓe ñamminay tun. Kono no jorta ko wonugol ɓe yoɓoygol ngol, ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Sabu na ɓee ɗo ɓe waɗdirgol qiyaas e nawnuɗo on, si tawi wi'aama nawnuɗo on yo yoɓu, haray ɓee ɗo kadi, ɓee ɗo itte sikke. Sabu ko nawnuɗo on ɓuri tampude edi o sowiiɗo ma o wonɗo e muyninde. Ka Maalikiyankooɓe ɓe naati toon, si tawi ko hoore makko o hulani ko nii, si tawi ko ɓiɗɗo on o hulani ko nii, si tawi ɗum ɗon fof alaa nder toon. Ko wiyaa tun ko ene muyninoowo e sowiiɗo. Ɓee ɗo ɓe taƴay, ɓe ñawloo, ɓe yoɓoya. Yo anndu noon, nawnuɗo on, fannin himo tanƴini ndikkugol. Ko yo ñawlo o aggindina. No woodi buy sikkuɓe, si tawi woni wano suumayee rowani on tigi ñawlinoke sabu nawnaare. Haa jooni nawnaare nden no jokki mo haa suumayee hewtiti. Jooni haray fii tan ɗi tawtindiri yo eto. Oo, ko taƴaa ɗo ndikkugol few, ko on ɗon inna yo ñammi. Amma si on tigi tanƴini hay si ko ɓaawo duuɓi 5, hay si ko ɓaawo duuɓi 10, yo ñawlo o aggindira ɗon, haa tuma o ndikko, o yoɓira seeɗa seeɗa fof, haa tuma ɗi gasi. E nayeejo, e o nawnuɗo mo tanƴinaaka ndikkugol few, ɓee ɗo ɗiɗo ko yo ɓe ñammi, tawde ɓe waawataa rewirde Allah hannde kadi ɓanndu maɓɓe ndin, yo ɓe rewir Allah jawdi maɓɓe ndin. Haray ko yo ɓe ñammi, ñammingol ngol, ɓee ɗo ko ɓe ñamminta kon. Karamokooɓe no waɗi konnguɗi tati. Woɓɓe inni ko sa'aare nden. Woɓɓe inni ko feccere sa'aare nden. Woɓɓe inni ko muddo hunkun. Muddo hunkun ko beru juuɗe ɗiɗi tew. Ko kun ɗo muddo hun nayi woni muudoore nden. Woɓɓe inni ko kun muddo hun ɗon. Bi maana ka hadisaaji araali happi ko jelu, ko wa honto e on tigi ñamminta. Wi'eten ko yo ñammi. Ɗo non haray jooni ndaarata, wi'eten ko ñammi miskiino. O anndi miskiiɓe ɓen no ɓurdi bonde reedu. Ana yette bariiɓe meɗen bonde reedu ɓuri yette sowɓe ɓen ka. Ko ɗum waɗi woɓɓe wi'i ko ɗum ɗa, ɓen no nanndi hari ko yette bariiɓe ɓe wondi wi'ɓe ko sa'aare nden, kilo 2 e feccere. Ɓee ɗa wi'i ko feccere nden, no gasa ɓen non ara ko yette jallo ɓen ɓe wondi non. Ɓee ɗa wi'i ko muddo hunkun. Ɗum on yani yonaali, yona hay, en ko tene feccere kilo e junngo tew, nandi ɓen non haray ko yette sowɓe ɓen ɓe wondi non, ɓen non bonaare ɓe foti. Almuhimmu jooni, waɗen hakkunde ɗon, yo on tigi waɗu kilo. Yo on tigi etu kilo fii korka kan, kala mo tawata waawataa hoorude. Imma sabu nayewu muɗum, ma sabu nawnaande taƴinaaka ndikkay, haray yo etu kilo par ñallal, ñallal be kilo. Himo waawi etugol fii balɗe 30 ɗen fof ñande wootere, o sentana miskinɓe 30. Mo waawi waɗde ñallal, ñande be o eta, ñande be o eta. Ko ɓurani mo wooɗa. E wi bonnayɗi korka ɗin, en jantike ɓurɗi ɗin, tewagol pas ñaama, tewagol pas yara, tewagol pas tuuta, tewagol pas yiida e sonnaajo muɗum ñalawma suumaye, tewagol pas yaltina ndiyam mum mani no yaltiniri ɗan wo nde ñalla suumaye ngal. E ɗum ɗo bonnay korka kan. E wi wattugol ndiyan ɗan kadi no jeyaa ko bonnata korka kan. Amma hombitagol no yeddondira ko selli kon, hombitagol ngol bonnata korka kan. E haray telen ka korka, yen waawi hattude ɗo, inchallah, no woodi piiji buy ko lutti toon, no gasa ka lande, en aroyay e muɗum. En torki Allah, yo Allahu newnan en korka kan tawa en, o arsika en kadi waawugol hoorugol hara kono ɓuri moƴƴirde, o jaɓana en kadi. E si ɗum feƴƴi, haray ko fii zakka on. Kanji ɗiɗi hiɗi humondiri. On anndi, hay ko kanji heerondirgol ka tugal l'islam, ko o wi ko iqami sala wa ita'i zaka wa sawmi ramadan. Ko korka kan wontiroy, ko kan sakkiti e zakka on. Ɗo en attori tun korka kan, ɓay ko ɗum ɗon woni ko faandi fewndo ɗo zakka on alaa lewru wi'eteendu, awa ko fow ko fewndo ittata zakka. Kañum alaa lewru happaandu. No gasa an fewndo ka itta zakka ɗon. Min na fewndo mi itta zakka few. Ɓay jawle ɗe tawata no shartina yo hitaande timmu e hoore mun ɗen. Si zakka waɗɗo e majje, ko tuma hitaande nden timmi wo. Ɗon ɗo ko gila ka heɓuɗa jawdi ndin ɗon, haa hitaande timmita e hoore mayri. Ɗon ɗo yimɓe ɓen fof fotata ka. Yimɓe fof na ñande wootere heɓata jawdi. Idan ɗon ɗon waɗanaaka lewru. Woɓɓe inay ko jombente, ɓe inay ko e suumaye. Kono wasi, buy itta e zakka e jombente, buy itta kadi e suumaye. Kono naa non. Si na hara seppondir, hara ko ɗon hitaande ma nden an timmiti. Woɓɓe no sikka kadi eggingol zakka on, ka wono ittugol hara jooni ko e raaji bon ti ittayno, jooni yo artir e suumaye. Haray ko ittugol zakka on e suumaye ko ɗum ɓuri moƴƴude. Min mi yaali ɗum ɗon few. Zakka on ka waɗɗi ma ɗon, ittu mo fewndo ɗon. Ɓurɓe heewde waɗooɓe ɗum ɓen, ko dogugol sadakaaji itteteeɗi ɗin e suumaye. Jooni watta ɗon zakka on, itta ɗon ɗon jooni. Ko ɓuri heewde kon e yimɓe ittooɓe zakka ɓen, zakkaaji ɗin ko ɓe waɗiri ko ko hiwa jawle maɓɓe ɗen. Hiɓe ittude zakka on ɓe wallina. Kala haaju hun yanku. Innama awa ressortissant nokku kaari fof ha haldama fottama jooni haray fii e waɗugo sadakaaji toon, waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo, haray gooto kala no fawa 500 000. On tigi a ɓucca ka zakkaaji ɗon, awa hino ɗo Allah arsikilan ɗum ɗo. Si innama ko fii howugol misiide nden, howira nde waya, itta ɗon jonna. Si innama ko fii juulirde nden, itta ɗon jonna. Si innama ko fii lekkol ɗon, itta ɗon jonna. Si goɗɗo ari iwi ka fulawa toon no nawni fii ordonnance, itta ɗon jonna. Yaani jooni ko ɗum ɗon woni, ɗon woni e jooni ɓunndu ndu. Ko laaɓi to ko ɗum ɗon ko yo wonu to. Ɗum ɗo ko faljere. Ella moolanaɗo. Zakka on si a ittii mo, kontataake taw a itti zakka haa tuma o hewtoyi ka o haani hewtude ɗon, jonneteeɗo on henndo. Ɗon hara da iwi ka daande ma. Tan kiɗa wallini ɗon, si goɗɗum rewi e hoore muɗum ɗon bonni, hara yaandu ko jawdi ma perdi. Idan no haani sa itti zakka on senndutu mo fof nde wootere. Si haaju yanto yeeso ton, on tuma rewta ka laaɓu. Wona ka laaɓi ɗon kadi, no Allah no yiɗi ɗon kadi. Ɗum ɗa koko luuɓi koy. Zakka koko luuɓi, ɗum waɗi zakka mantortaake fii a itti zakka. Parce que ko sa ittaali ko loyru. Wona fii Allah, ko be. Si wona ɗum, sa ittaali zakka e jawdi ma ndi laɓɓinɗa pos, ko ndin jawdi ma tigi Allah waɗoyta feeruuje yiite, waɗa e watta ɗum yiite, huɓɓinoya ɗum haa ɗum huɓɓa ara takka e maɗa, sunne inne awa ko min wonno jawdi ma, ko min wonno ngalu ma ngu. Zakka, ittugo zakka ina ko mantore few. Ko ɗum waɗi ko ɓuri moƴƴude, sa itte zakka, sabu na wonki, hakkunde wonki e jawdi weldigal no ɗon. Ka laɓɓingol annuye ɗon kadi problème no woodi. Ko ɗum wano Arabie Saoudite, ko ɓuri heewude kon, ittooɓe zakka ɓen, wona kamɓe senndata. Ɓe ƴetta ɓe naɓa ɓe jonna goɗɗo hoolaaɗo. Ɓe inna, jooni, ndaa ɗon ɗo ko zakka on, a sentinay toon hato yimɓe ɓen. A anndi ɗon goɗɗo, si on ɗon jonni, ma ɓe naɓa ɓe jonna association, ma ɓe jonna karamokooɓe hoolaaɓe. Anndi ɗon jooni goɗɗo o anndata ko an woni, hay so on tigi henndoyke zakka ma on, yani, alaa ka mantaroɗaa mo ɗon, ka o yii ma waɗa mo ƴuwano ma mo ɗumanno, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, soodira juuɗe. Idan, sen ari ka zakka ɗo, aslan zakka on ko waɗɗi ɗum ko farilla. Ko ɗum waɗi, Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, ɓaawo Nabi sallallahu alaihi wasallam faatike, o anndi yimɓe wonno ɓe ka fulawa goo, ɓe faalno murtude telen ka zakka. Ɓe yi'uno wonde koko ɓe ittata kon zakka ka daabeeji maɓɓe, e ka remuruuji maɓɓe, ka awruuji maɓɓe. Ɓe yinno wonde ko impôt mo Nelaaɗo farli e hoore maɓɓe. Ɓay noon Allah walli ɓe Nelaaɗo maayi, ɗo jooni ɓe fowtike. Ɓe wi ɗum ɗo halas, hannde kadi ɓe itta few. Ɓe wi men juulay noon, men hooray, men ajjay, kono noon jawle amen ɗen ko menen jeyi. Men itta toon fus. Abubakar tawi waɗi problème. Kono Nelaaɗo mahuno nde duuɓi 23, no gasa ɗum yirbay nde wootere. Parce que jooni si ɗo ngal dambugal no udditaama, jooni ɓen ɗon si ɓe inni ɓe ittata, ɗum deƴƴiri noon, ɓee to kadi ne jooni men kadi men ittata, ɓee to kadi ne men ittata. Jooni fof fottana jooni ta itte. Si ɗum ɗon gasi, deƴƴiri noon, goɗɗo yaa jooni na, min juulugol ngol tigi o min mi ronki nani. Immagol jemma juula, mi naataay ɗum few. Ko noon yaltirte seeɗa, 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 haa tawa e huunde lutta. Ko ɗum woni ka l'islam. Irtidaadu on jaɓataake few, naatugol hannde ina mi naati hannde mi yalti janngo, ɗum gasta few. Ɗum gasa e parti politique, kono ka l'islam, l'islam forsa ya naatu. Sa falƴita naatu, ko nafoore ma, sa añi accu ɗon, lorra kan ko hoore ma yantoyta. Kono sa fofi haa a naati, a wi a yaltay, o. Ɗum ɗon gasta few, ngal dammugal ɗon ko uddetengal complètement. O wi onon ɓe wiiɓe ittata zakka. Mi huway on ko on yejjitata. O diisini sahaabaaɓe ko honno watta. Umar inni, he, ko honno waɗirta yimɓe? Hiɓe inna, "Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi wa yuqimuna salah." Honno waɗirta ɓe? O wi'i, "Mi waray ɓe." Sabuna, ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, fa in qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha, wa hadha min haqqiha. Wallahi la uqatilanna man farraqa bayna as-salati waz-zakati, faqad qaranahuma Allahu fil Qur'an. Wallahi law mana'uni anaqan kanu yu'addunaha ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam laqataltuhum alayhi." O wi Nelaaɗo maaki, mi yamiraama yo mi haɓudu e yimɓe ɓen haa ɓe inna, ɓe seedo wonde reetol alaa so wonaa Allah, wonde min ko Allah nelimmi. Haray si mi wowli ɗum ɗo, ƴiiƴam maɓɓe ɗan e jawle maɓɓe ɗen, ɓe hiwi, goɗɗo o memata. Sina hara ko haqqe Lislaamu, haqqe ngol konngol ɗo ngol ɓe wowli. Ngol ɗo ɓe bonnoyi e haqqe ngol ɗo ɗum rewete mum. O inni, wallahi, mo senndiri hakkunde julde nden e zakka on. O wi o waɗay ɗum ɗa, o accay ɗum ɗa. Allah hiɓɓindiri ɗum ka Qur'an. Wallahi mi haɓay mo. Wallahi hay si tawi ko be'un tusokun. Hay si tawi ko ñalu kun ɓe jonnayno Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam zakka. Si ɓe wi ɓe jonnata la, wallahi mi waray ɓe. Mi wartiniray. Honto maati? O wi min Khalid bin Walid. E sahaabaaɓe goo, yeey, Allah, kala wiiɗo ittata zakka, itte hoore nde. Nden zakka on ko huunde waɗɗiinde. Jooni non, ko jawle honɗe ittete zakka? Jawle ittete zakka ɗen, ko ɗe nooneeji. Kaŋŋe e kaalis. Woni ko tafaa ɗum, woni tafaaka, woni ko asaa ɗum, woni ko soodaa ɗum. Si timmi gram 85, haray ɗum ittante zakka. Ko ittete ko rubul ushri, 2,5%. Honno heedi ɗon? Ko ɗi kaalisiiji lontiiɗi ɗum ɗon jooni. Al awraqu naqdiya, mbuuɗi men ɗin, franc Guinée, dollar, euro, franc CFA, yen. Ɗiɗo ko ɗi lonti ko kaŋŋe e kaalis. Parce que ko kaŋŋe e kaalis waɗa garanti ɗi kaydiiji adda. Ɗiɗo kadi zakka no waɗɗo e majji. Honde zakka on waɗɗoto? Ko si tawi on tigi heɓi mbuuɗi ɗi tawata sa itti ɗin ɗon, a sooday gram 85 kaŋŋe. Ɗi yonay coggu mum. Ɗum ɗon, si tawi ɗum ɗon waɗaama, si ɗin ɗon heɓike woni hitaande e junngo on tigi, haray waɗɗike ittugol mo zakka. Ko heedi e ɗum ɗon, marchandise ji ɗin, marchandise ittante zakka. Ko calculirte kon, ko ko yeeyitirte kon, wonaa ko soodiraa kon. Ko ɗon woni nunɗal ngal. Ɓay ɗa waawi soodugol jooni, yeeya haa e nokku goo, looƴa. Yimɓe addoya ɗum, addoya ɗum, addoya ɗum, ko soodirɗo 100 000, tawa jooni ko 80 000 wonɗa yeeyitirde. Fii tun jooni a soododir e muɗum. Si tawi fewndike fewndo ɗon a ittugol zakka, a qimdike ɗum, ɓe inni ya qimdo 100 000, e hoore ko 80 000 wonɗa yeeyitude. Moodi haray ɗum sonjiima ka, haray a tooñaama. Si tawi noon, masala, a soodirno 100 000, jooni weli, ɗa yoytinde 150 000, 180 000. Ɗon kadi innama yo qimde, jooni a ittu 100 000, a tooñi miskinɓe ɓe. O 80 000 ɗa fof, ɗum ɗon fof yarani, kamɓe ara ɓe ɓaɗon a yunde, no fof watta ka jiifa ma, ɗon kadi aɗa feewaade. Idan jooni ko ndaarugol ko fewndi kon fewndo ɗon, prix fewndiiɗo on fewndo ɗon. Yeey, calcula kadi prix en gros. Seede Allah kanko, nande ma ko mone to men woni. Ko prix en gros on calculirta. Ko ɓuri fanɗude ko yeeyata ko. Maximum, inna ɗum ɗo ko boni boni o. Ɗum ɗo heɓay mbuuɗi haa saaba kaari. Ko boni boni o, ko ɗon calculirta. Wona jooni si tawi no, masalan, fen no yeeyeede 100 000, no yeeyeede e 85 000, e 90 000, yani wonde tawa ko ɗum ɗa wonta ko ɗum ɗa, ƴettu ko ɓuri fanɗude kon, calcul ko ɓuri fanɗude kon. Ƴettu 90 000 o, na ko boni boni o ɗo kam. Hannde ka yeeyɗa ɗum ɗo 80 000 wo, 90 000 wo, yimɓe cikkodira. Calculira ɗum ɗon. Sa calculi marchandise ma on haa a gayni, si a marno mbuuɗi goɗɗi goo, ko yaltinɗa ɗon kon total marchandise ma on, watta ɗum ɗon, on nombre ɗon wattida e mbuuɗi ko marɗa kon, itta 2,5%. Ɗum woni rubul ushri on. Sa faamaali ɗum ɗon, montant mo marɗa on fop, divise mo par 40. Ko yalti ɗon ko, ko ɗum miskin ɓen jeyi. Montant on divisé par 40. Jooni, en ya jogi 180 millions 950 000. Waɗu 180 millions 950 000 divisé par 40. Machine on ko yettuma jooni, ko hasaba kaari yalta. Ko yalti ɗon kon ko ɗum ittata zakka. Ɗen anndi ɗon on 2,5%. Ma sa faala, si ko waɗu calcul, inna o montant ɗo 2,5% makko ko jelu, ta résultat on ko gooto. Résultat on haray ko gooto. Ɗo, enen ka ca'e ga, ko marɗen ko itten zakka fayda ko imma ɗi mbuuɗi, espèce laaɓuɗi, ma marchandise ko wonɗen e soodde kon, yeeyita. Amma wano na'i, e gelooɗi e dammi, ɗe nganndi zakka no waɗɗo e muɗum, ɗum ko ka yimɓe buruure. Gelooɗi ɗin ko fuɗɗoto itteede zakka ko ɗi jowi. Wonaa e gelooɗi ittete tawi ko jowi, ko dammol ittete haa jeenayi. Si woni 10, on tigi itta dammi ɗiɗi. Ɗon kadi haa 14. Si woni 15, o itta dammi tati. Ɗon kadi haa 19 ko dammi tati. Si woni 20, ko dammi nayi. Ɗon kadi haa ɗi timma 24. Si timmi 25, dammi ɗi yo potto, haray gelooɗi no waawi ronditaade. On tuma haray ko bintu makhadi. Wano non non. Amma na'i ɗin ko kolce 30. Ko ɗon fuɗɗoto. Sa heɓi kolce 30 na'i, ɗi timmi hitaande e juuɗe ma, no waɗɗi ya ittu ga'un, wootu hun dabbaakun. Ɗon kadi haa 39, ko kun. Si timmi 40, ko wiige. Ɗon kadi haa 59, ko ngen wiige. Si timmi 60, ko ga'oy ɗiɗoy wootoy dabbaakoy. Ɗon kadi haa honto? Haa 69. Si timmi 70, haray ko ga'un wootun dabbaakun e ñale. 40 on ñale ngen, 30 on ga'un wootun. Wa halumma jarra ko wano non. Dammi ɗin ko on to fuɗɗoto ko kolce 40. Be'i e baali, si a mari ɗa be'i, ɗa baali, a hiɓɓini, a kontiday ɗi. Sa mari kolce 20 be'i, kolce 20 baali, aray zakka waɗɗike ma. Inaka ko baali ɗin feere, be'i ɗin feere. Ɗon kadi, kolce 40 ko dammol, haa ɗi heɓa 120 ko dammol gootol. He, ɗon no yolnde nde no woɗɗi, moƴƴi non. Si woni 121, dammi ɗiɗi. Ɗon kadi haa timma 200. Ko ɗin dammi ɗiɗi. Yani marɗo dammi 121, e marɗo dammi 200 ko ittata kon no fota. Si woni 201, wona dammi tati. Ɗon kadi haa timma 300. Si woni 300 ɓorɗon heɓi yeeso, 100 kala ko dammo. Wa halumma jarra. Jooni ko honno faalɗen wiide ɗo, ka zakka ɗo, wiɗen yaltingol ngol ko si hitaande nden timmitii. Marchandise, wonande yahooɓe sooda tun adda ko tawi marché ɗen no fewndi wo yeeyita. Ɓee ɗo yo ɓe waɗan hoore maɓɓe hitaande nden, e nder hitaande nden ɓe inna lewru kaariiru, mi kalkilay ko ɗo mi itta zakka. Ka ndun ɗon hewti wo, ɓe kalkila no wiiruɗen non ko ɓe yeeyitirta kon, ɓe itta zakka. Ɗum ko yahooɓe sooda, somoyo, adda yeeyita, yaha sooda yeeyita. No njulaaɓe men ɓe woni waɗirde ɗum. Amma wonɓe soodde leyɗe wallina, inna jooni ɗum ko haa tuma weli duuɓi 6, duuɓi 7. Ɓen ɗon, ko selli kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen, haray ko tuma ɓe yeeyitoyi wo, ɓe ittana zakka on, fii hitaande wootere feƴƴunde. Ɓe ittana zakka on fii hitaande wootere feƴƴunde. Imaamu Shafi'i kanko o wi'i, e yahete calculer hitaande be hitaande, on tigi yahay ndaara terrain on, inna ene, e démarche ɓe fewndo o terrain ko jelu fewndori, ɓe inna e fewndo ɗo, o mo ittali 50 millions, o heɓata o, calcule on 50 millions o itta. Si woni ko arata kadi o yaha o lando ɓe, ene fewndo ko onno nde tumbere fewndori, ɓe inna e fewndo nde na 80 millions, nde sa yehi nde 80 millions ko gooto nanata, o waɗa ɗon 80 millions o itta. Imam Shafi'i wi kañum ko noon, Imam Malik wi o ko e won ɗon haa ñande yeeyoyɗa. Ka yeeyuɗa ɗon, ka dariɗa ɗon, hendiɗa mbuɗɗin, ko ɗon kontata fii hitaande feƴƴunde nden, itta ɗon kisan. Si ɗi wonti ɗon kadi hitaande junngo ma, on tuma ti ittoya kadi zakka. No tangina ko ɗum ɗon ɓuri hawrondirde e sawaaba. Zakka on, e wi no woodi jawle buy itteteɗe zakka. Ko remuruuji ɗin ittete zakka, gabbe tawooje no wuure, gase ñaameede, waɗa ngurndan on tigi, wano maaro, wano mbahe, wano kaaba, wano muutiri, wano sifa, wano ɗum, ɗum ɗon ittante zakka. Ɗum ko wusɓuure nden 5, ɗum ko kilo, hawrata ko kilo 750. Woɓɓe wini kilo 748. Kono ɗum no ɓattondiri. Ko ɗum ɗon haray wona e itteede. E ɗum ɗon wona be hitaande timmita. Ka on tigi wayi o yaaɓi wo, ko yo ittu. Dinɗe ɗen kadi tawooje no waawi wuureede e mum, wano tamaro, wano inabu, ɗen ɗon kadi ittante zakka. Ɗen ɗon men ko si tawi timmi kilo 750. Ko ittete nebban kon, wano tugi, e ko wayta wano non hara suɓitete nebban, si on tigi o itti, himo suɓina, imma o eta, ma o peesa, ado ɗe suppiteede nebban. Si timmi kilo 750, o itta. E jeenay kala o itta sappoɓere, jeenay kala o itta sappoɓere. Si mo faala, o acca haa o suppita nebban ɗan. Hara ko nebban ɗan o itti. O waɗa pooti jeenay, sappo ɓunkun o wallina ɗa. Ittete zakka. Nebban ɗan ittete zakka. Wano njuuri ndin kadi ɓe inni, kamɓe Imam Ahmad e woɓɓe goo, no wi njuuri ndin kadi no waɗi ittugol zakka. Ana wimo ɗo, ko nden e timminirde, ko homɓe jonnete zakka on? E wi no zakka on ittirte non, a calculay fop e muɗum. Si a gayni calculde, yaltina fow. Sa yaltini, a calculi ko mbuuɗi. Hawri masalan 25 millions, ko ɗum non woni zakka ma on hikka. Homɓe jonnete ɗum? Allah subhanahu wa ta'ala no linti nooneeji jonneteeɗi ɗin, nooneeji jeetati ka deftere makko, Suratu Tawba. Kono ko ɓuri weeɓitanaade fewndo ɗo jonnegol zakka ngol, ko nooneeji ɗiɗi arani ɗin, alfuqara'u wal masakin. Abna'u sabil, si tawi no woodi kadi. Ko miskinɓe ɓen e waasuɓe mara hay huunde ɓen. Woɓɓe inni miskino ko marɗo, kono ko o mari kon yonantaa mo, sabu ɓeynguure makko nden no ɗuuɗi. Himo mari no gasa kanko tigi, himo mari ko yoni ko o ittana zakka. Kono ko o rondi kon, ɓeyngu nden no ɗuuɗi haa ɓe wi on ɗon woni miskin. Faqir ko mo mara hay huunde. Woɓɓe inni o faqir e miskin ko ɓe fof ɓe fota tampere, ko ɓe mara hay huunde. Ko sendi ɓe e on no wiyete faqir ko mo torata, ko miskino ko torotoɗo. Woɓɓe wi ko aksu mum. Woɓɓe wi ko miskino mo torata, ko faqir on torotoɗo. Almuhim, ɓay tun Allah addi kanji ɗiɗi non ka Alqur'ana hollina huunde wootere. No ɓurdi, no serti. Donc jooni noon, si ko ɓe miskinɓe ɗon tigi woni e jonnude, no sella ka on tigi jonna neɗɗo gooto, tawi zakka ma on ɗuuɗa, jonna gooto. No sella ka sendita, waɗana yimɓe buy, si tawi no ɗuuɗi, yaññana yimɓe ɓen. Ko honto won neɗɗo on foti e wattande fondo? Ko ko wiɗen kon naane. Ka wonki neɗɗo on, neɗɗo no yiɗi manteede si waɗi. Bal no yiɗi mantireede hay ko waɗa. Yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu. Woɓɓe no yiɗi mantireede hay ko waɗaali ko. Mo yiɗi mantireede ko waɗaali, si o waɗi goɗɗum kan itte sikke. Seytaane ko ɗo habbi. No woodi woɓɓe, seytaane no anndi o rewata ka sonnaaɓe haa o henndoo ɓe. O rewata ka beere o henndoo ɓe. O rewata ka musique o henndoo ɓe. O rewata ka piiji harmuɗi luttuɗi o henndoo ɓe. Ko honto woni ɓe sakkoyaade? Ka dewe maɓɓe tigi. Ka dewe maɓɓe, ko ɗon o bonnanta ɓe. O waɗana ɓe, o cuɗana ɓe haa ɓe waɗira yiingo. Ɓe waɗira fii yo ɓe mante. Fii yo wi'e ka ho kaari, hiye, on alaa ko alaa e waɗde. Ɓuri on alaa ɗo, menen min anndaa wa ɗo ko moƴƴi ɓuri on. O towna balaaje, awa o sikka awa kanko o ɓuri makko alaa. O waɗa yimɓe ɓen fof fayda ka ley koyɗe makko. Seytaane ko ɗaɓɓunoo kon o heɓi. Ko waɗi oo ɗoo ko o dépensi ko, ko ɗuuɗi ko fof, o alaa njoddi hay huunde. Taari ko hulɓini. Emba Iblisa ko dugula honno? Ndaari Iblisa no ari haa ka o gaynata ɗon, haaju makko ka feewata ɗon. Iblisa bonnani mo ɗon. O itti kele tege on fewndo ka tawata fettay ɗon jooni. Woɓɓe ko ɗon o ardanta ɗum. Laɓɓinangol Allah dewal no metti fii tentinii ka jawdi. Ko ɗum Alhasanul Basri, ɓay o lanndaama, o inni ene dewe ɗen fof, ko honɗum ɓuri ma mettande fii? O wi ko laɓɓinangol Allah. O wi ko ɗum ɗon mi ɓuri cippirde e wonki an kin, mi gerda e makki, haa kadi hammi wonde mi waawaki, wonde ki waawanmi. Ka laɓɓinangol Allah. Ɓe wi ko fii honɗum ɗum sattiri? O inni wonki ki ko ɗum sattiri e makki, ko ɓay ki maraa geɓal. Si tawii Allah laɓɓinanaama hara ki maraa geɓal hay huunde, wonki ko honɗum welata ɗum? Anndi ko welata wonki ko manteede, ko wacceede, ko towneede, ko teddineede, ko seenee, ko sentee, ko ɓe arii, ɓe ɗumannike. Ɗii laamuuji ko woni e piireede ko fof e ɗuma fof. Ko fii wonki, wonki kin ko yiɗi ko wi, he, awa ɓay ɓe hewti ɗo fof pottino, hewti ɗo fof ko immino, hewti ɗo fof ɗumanino. Ko ɗum welata wonki, ɗum woni geɓal wonki kin, piiji aduna ɗin. Jooni non si Allah laɓɓinanaama, haray ki maraa toon geɓal. Ko ɗum wasi, ki haɓɓitataa ko ɗum waɗa. Ki ardana woɓɓe njanɗingol golle moƴƴe ɗe ɓe waɗi ɗen. Woni ko juulugol, woni ko hoorugol, woni ko hajjugol, woni ko janngol Qur'an. Ara ɗo ina, e, ndaari ko waɗa. Hiye, aɗen, min miɗo anndi ko hajjuuji, hajju an 17 ngun nii. Menen mo no wi'e no anndi Makka, ko haa men ara. On ni haaju mum. Jannga ñunco, pooɗa. Si tawii kaare en no ɗon, si kaare en alaa ɗon. Bonnani hoore mum. Seytaane no ko ɗo dambuɗe makko hulɓiniiɗe ɗen ni. Ka tawata o nanngay on tigi, tawa on tigi sikka laawoyke, tawa o naatino ka sangaaru makko. No hulɓini haa ɗum waɗi telen ka zakka ɗo e sadakaaji ɗin. Yo yimɓe yo wakkilo moƴƴi eto haa waawa wonkiiji mum ɗin. No woodi sadaka feññinteeɗo hara no moƴƴi. Si tawi jooni a tawi ko huunde nanngaande, ɓe nanngi jooni projet njano, tawata no hatonjini e mbuuɗi buy. Ɗo, a feññingol sadaka on waɗa ɗon buy nde wootere. Fii yo haa yetta so ɓe inna, e, ay kaari en waɗi haa saba kaari ene, aden kañ kadi yo wakkilo hari ko ɗum ɗa eɓɓi kono jooni yo aden dirtu yeeso seeɗa. Ɗon no moƴƴi. Fewndo ko min nanngi nde juulde amen Ba Wasiru ɗo, min jooɗi, min yewti, min wi, he, e nanngi ɗo projet njano. Daal tati, wano nde juulde ɗo. Ɓe addani en ɗo wonde ko 3 milliards manque ɗum seeɗa, yani 2 milliards 900 e goɗɗum million. E enen ɓe mino jooɗi ɗo ɓen. Ha, ko golle Allah noon, nanngen tun. Goɗɗo yette sojo Alhaji Abdourahmani Sow, o inni he, si tawi tun mo be waɗi ko suudu mum ndun ni, yejjitangol konngol makko, wallahi. O wi si mo be e meɗen enen wonɓe ɗo, ɓe waɗi wonde ko suudu mum ndun ni, o wi en darnay nde, hara en ɗaɓɓaali ballal na gaɗa na gaani. O wi ndaare étage ji wonɗi ɗo. O wi ɗi ɗo fof ko darnuɓe ɓen ko hombo ɗo ɗaɓɓi faabo nokku goo, ɓe gaɗa to ma ɓe gaanin ga. Min wiya o, mo be deɓirani hoore mum ko mari kon fof waɗi. O wi sen warri non. O wi sen wi non, awa ko suudu Allah jooni haray, kono ɗo Allah arsikimi mo ɓeyno ndaarde ko ɓuri ko wiyete ha ɗum ɗo, ɗo kaari kañum kadi waɗi. O wi ara en si wawi ɗo. Yahay ɗo hande korna ha sikke, awa ɗum ɗo firtanoma. Ɗon e ɗon, inna jooni awa mo ɓe yo hiwro, mo ɓe jooni yo hiwro ko Allah arsiki ɗum. Wona wonde makko mbar ko jawdi ha. Kono ɗon ɗo débrouillade. O wi mi waɗi 50 millions. Min ne ɗo yette so ɓe ƴetti kuppo nani. Ɗo tigi tigi on, mais yette bari ɓe ngaɗɗo, ndu biiru ɗo, ndu ɗo wela ittude. Tawi tigon ko wowli kon no e makko. Wallahi na, o jooɗinoɓe ɗo ɓe no woodi buy ɓurɓe mo, ɓurɓe mo jogaade. So a daari suudu makko ndun e suudu woɓɓe luttuɓe, a taway no ɓurdi buy. Kono Allah arsiki mo cuucal. Wakkilaare mo waɗi goɗɗum gaani ɗo kadi, ko tawata, wallahi, wona heɓugol jawdi ndin tun. Allah suusingol on tigi waɗugol ngol. Ɓay ɗum waɗi, on tumaati, men fof mo ɓe ŋaañi ka feɗɗa. Ɗo, ko muraaɗi nani. Yahi, woɓɓe kadi hiwri, waɗum, woɓɓe hiwri, ɓurɓe ɓen wi, woɓɓe hiwroy ɗon 70 millions. Inni awa ɗo en fokkiti. Awa en yahay. Idan, wano ɗum, sifan ɗin ɗon piiji, feññingol sadaka on, madama a anniyaaki fii yo yimɓe ɓen mante. Ko faalaɗaa ko fii yo yimɓe goo yo suusu kañum kadi waɗa. Woɓɓe goo, wallahi, ittugol mbuuɗu e jiifa muɗum, ko no wayi wa darnugol darngal. Kara han! Ko wiyata kon ko leeɓol kinal. Jawdi ndi ko leeɓol kinal. Kara han! Jooni noon, so tawi ɓe yii oɗa waɗi, oɗa waɗi, oɗa waɗi, on tigi kadi waɗi rewonde hersa. Gasi baraji heɓi, heɓaaki, menen addu tun. Ɗum ko haaju ma to, mais yo juulde nde, yo juulde nde daro tun. Idan waɗugol sifa ɗum ɗon no moƴƴi, on anndi ko ɗum ñande goo, Nelaaɗo sallah sallama, yimɓe goo ari, ko guri ɓe, ko guri woni dolokaaji maɓɓe ɗi. Ɓe mara paɗe. Mujtabi annimar. Hiɓe ɓorni guri kulle. Tawi basal ngal e tampere nden no feeñi e maɓɓe haa feƴƴiti. O wi, "Wa ammatun min Mudar." Ɓe fof fayda ko e Bani Mudar ɓe jeeya, ko e Mudar ɓe jeeya. Ɓe ari, ɓe hiwri Nelaaɗo sallah sallam, ɓe naati ka juulirde. Nelaaɗo sallah sallam ɓa yii ɓe, ɓernde mum nden hoyi. Nelaaɗo rerɗini e waɗugol sadaka. Awa, ɗo haray musidɓe men no seeni ɗo, awa haray mo waɗugol sadaka ngol no moƴƴi. Maaki, maaki, maaki. Fayda men minaaka. Nelaaɗo maaki fay rerɗini kadi fii sadakaaji ɗi. Goɗɗo yahi ɗon, o addoyi, ɓe wi surra. Wa kadat yaduhu an ta'jaza anha, bal ajizat. O yahi o addoyi saaku, himo jogi ka juuɗe, juuɗe fayda townata saaku. Haa e fuuti mo, o yani, o ƴetti kadi. Keeci o gerti haa waddi yeeso Nelaaɗo, inni Nelaaɗo, hinu ko Allah arsikimmi kon. Ha, ha, ha. On tumaati, fof noon immi, yahi. Mo tamaro, mo conci, mo paɗe, mo bee ko Allah arsiki ɗum. Ɓe addi, ɓe hibbi, o wi haa woni tule ɗiɗi, moolanaaɗe Allah. O wi, "Ra'aytu wajha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yatahallalu." O wi, "Miino yeeso Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no hento noon, no fonto noon jooni." Puisque hari o ñirɓinike, hari o maapike, o aani, hari sunini mo, hino o waawata ittande ɓe annde, hino annde nde. Warɓe ɓen, fayda mo ɓen, jooni jentitike oya. On tumaati o maaki ɗon, "Man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghayri an yanqusa min ujurihim shay'a." Mo wurniti sunna ka l'islam, ɗo na waɗugol dey goɗɗum haa gayna tawa jeyaa ka l'islam, innawa man sanna sunnatan hasanatan. Ko wurnutugol ko yamirano. Kono haari fayda yimɓe ɓen acciti. Immintinna ɗum, no memmintinna ɗum. Kala ñembinɗo mo, o heɓay baraaji beru ɓen ñembinɓe men fof. Ko ɗum ɗon addunoo ɗum ɗo jooni, ɓen ɗon fof ko ɓe waɗi kon, o heɓay baraaji beru mo bee ko waɗi. Wano oɗa kadi, Alhaji Abdourahmane ɗen jorti, wattoyɓe yeeso ɗon hay waɗɓe 100 millions. Hay waɗoyɓe ɓuri ɗum. Ɓay tun ko kanko atti fuɗɗaade. O heɓay baraaji beru mo bee ko waɗi kon. Kanko lalogal makko ngal heewi goy. Jangaray ko wattangol fondo, ittugo zakka on ko nani, so on tigi ittay, yo eto, o waawa wonki makko kin, hara yiingo naataali toon few, sadakaaji watteeɗi ɗin fow kadi etoɗen hara yiingo naataali, bal dewe men ɗen fow etoɗen haa laɓɓinanen ɗe Allah pos. Hara en ɗaɓɓaali toon, la nuridu jazaan wala shukuran illa min rabbil alamin. Hara en faalaaka na jarneede wona manteede, so wonaa ka Allah subhanahu wa taala. No mettani fii noon banu Adama, tentinii o zamana mo wonɗen fewndo ɗo, haray ɗen waawi daraade fewndo ɗo, en torike Allah subhanahu wa taala. Yo Allah tawnu en ndu lewru suumaye. Yo arsuku en waɗugol ko moƴƴi e mayru, hoorugol ngol, e naafugol ngol, e janngol Qur'aana ngol, e waɗugol sadakaaji ɗin, e yamirgol ko moƴƴi, e haɗugol ko boni, e waɗugol kala golleeji moƴƴi ɗi Allah yiɗi, yo yarli, yo Allah kadi yo jaɓan en. En torike Allah subhanahu wa taala, ɗe jawle meɗen yo Allahu ɓeydu ɗe, waɗa barke e majje, waɗa hijaabu e majje. Marɓe ɓen yo Allahu ɓeydan ɓe, ɓay ko mari kon lannaali. Ɓe mara ɓen yo Allahu okkor ɓe. En torike Allah en fow, yo Allah waɗu en julɓe naatooɓe aljanna. No hawtiren e nde nokkuure ɗo ni, en torike Allah yo Allah hawtu en ka aljanna ɓurɗo toowude. Mahanɓe en julde nden ɗon, torike Allah yo Allah mahanɓe cuuɗi moolnaaɗi ka aljanna ɓurɗo toowude. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyil amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah. Haray yewtere nden en nani laaɓi pos, alaa ko yewte ɗo. Ɓe haalani en fii korka ka, ɓe gayni, ɓe maakani en fii zakkaaji ɗin. Ɓe humburi yewtere maɓɓe nden fii ko haanɗen en fof taskagol e muɗum, korka kan e zakka on e dewe heddiiɗe ɗen fow. Hiɗe naati nder ton ɗen, yan ka laɓɓingol anniya on e ka etagol yangol e wonki kin fii waɗugol golle ɗen fii Allah. On tigi o entraîna wonki makko kin, o wootindina wonki makko kin ɗum ɗon. Ko honno non on tigi watta ɗum? Ko yaw eto. Mémoire on heewi. Haray si o waɗii goɗɗum, o heɓii mo o okkora goɗɗum, o heɓii ko o okka, o heɓii mo o okka, o anndita ko Allah waɗani mo kon, o jarna Allah subhanahu wa taala, waawiɗo mo okkugol, waawɗo mo waɗde, o heɓa ko o okka. O yetta Allah, o annda kadi on mo o okki, ko moƴƴere goo kadi Allah waɗani mo, ittugol jiyaaɗo makko goo mo tawata o waaway okkorde kanko. Haray ngal dewal dokkal ɗon nen, Allah eltanii mo nokkuure ka ngal ɗon dewal yaata. Hara o jaasinaali on mo okki on nde, o sikka on ɗon no ley makko mahi mo ɓuri on. Ko ɗum waɗi no ari e Neene Aisha radiyallahu taala anha wa arda, hari si ɓe okkoriima goɗɗum, a wi'i, "Jazakillahu khairan." Hannde ko ɗum Nelaaɗo maaki ka, wondema si goɗɗo waɗaniima moƴƴere, "Man sana'a laka ma'rufan fa kafi'uhu, fa in lam tastati fa qul jazakallahu khairan. Faqad balaghta," aw no ari e riwayaaji goo. "Fa in qulta jazakallahu khairan faqad balaghta." E maaki si goɗɗo waɗaniima moƴƴere, yoɓir mo moƴƴere. Si tawi a maraa ɗum ɗon ko waɗa, a wi'i mo, "Yalla yoɓe ko moƴƴi." Hara a feƴƴintinii an hay moƴƴere ko waɗanno maa kon. Neene Aisha no tabiti e maɓɓe, hari si ɓe okkorii goɗɗo goɗɗum, o wi'i ɓe, "Jazakillahu khairan." Ɓe naata ɓe ɗaɓɓa goɗɗum goo kadi, ɓe ara ɓe jonna mo kadi. So woni ɓe yaha ɓe ɗaɓɓa goɗɗum goo kadi. So wi'i, "Eh, neene, yonat, o ni yonata. Miɗo faala okkorde ma woni ko mi heɓoyta ka Allah. Miɗo okkorde ma ɗa yiltude yan. Ko fii honɗum ngatta mi okkore? La nuridu minkum jazaa wala shukura. Innama nut'imukum liwajhillah." Men on faalaka yo on jarnu men, na yo on yettu men. Ko mi okkorta on ko fii Allah. Ta jarnan, sabu kadi sennen baraaji an ɗi. Si mi jonni ma tun a ƴettiti, mi addoya e goɗɗum goo kadi mi jonni. Ɓen ɗon hiɓe anndi ko honto fokkita. Hiɓe anndi ko ɗum fokkitana. Si ko ɗum waɗi, si Neene Aisha, ñande goo lanndo Nelaaɗo, wi'i, "Nelaaɗo, he, aaya kono ka Qur'aana ma fini lan dey, o aaya ɗo ɗen, ko Allah wi'i ɗon ɗen, ɓen aroyayɓe ñande darngal haray hiɓe ɗenji. Haray ɓen ɗon, est-ce que menen haray men tawaaka e maɓɓe, haray ko yarooɓe beere e ko waɗayɓe zina e ko waɗayɓe yeddooɓe Allah ko ɓen ɗon?" Nelaaɗo wi'i, "Ooye, Aisha, na ɓen ɗon dey. ko arayɓe ka Allah ñande darngal, hara ɓe wondi e zakka, hiɓe wondi e korka, hiɓe wondi e hajju, hiɓe wondi e Qur'aana, ɓe wondi e moƴƴereeji boy. Kono hara hiɓe ɗengi si Allah jaɓanay ɓe ɗum ɗon e si jaɓataa. Eɗen anndi Nelaaɗo no maaki, sallallahu alaihi wasallam, adeteeɓe naadede e yiite ngen, yani zumra aran, tataɓe ɓe naadeteeɓe, adeteeɓe naadede ɓen ka yiite, na wiide makko ɓen adotoo dey. Ani groupaaji adeteeɓe naadede ɓen ka yiite no jeyaa e maɓɓe noone yimɓe tato. Nelaaɗo no jantee ɓen ɗon, wo neɗɗo mo Allah okkori jawdi, o dépense jawdi ndin. Dare dey. O dépense jawdi ndin, ko honɗum waɗi si on tigi tañini moƴƴere maa si mo wooleede fii muɗum yan, ko ɓaaray mo dépense jawdi ndin ka Islam wiya o dépense. Si naa ɗum Islam daarata mo yangoy. O dépense jawdi ndin, o aroya ka Allah, Allah noddoya mo, o darna mo. O wiya kaarijo, o wiya na'am. O wiya heɓuno jawdi. O wiya hii. Wa anfaqta, a dépense no ndi kadi. Ko fii honɗum dépensirɗaa ndi? O wiya anfaqtahu fika ya Allah. Allah, ko fii ma mi dépensiri. Allah wiya kadabta. Anfaqta li yuqal faqad qil. A dépense fii a woole, woolanoma ka aduna, kaarijo ko dépense o, kaarijo ko, kaarijo ko waɗa on yen ni. Ɗum feƴƴi, waɗi. A heɓi ɗum ɗon, daase mo naadon mo ka yiite. Idan o laɓɓingol anniye, o gollugol fii Allah, on tigi waawi ɗum wo, yani, ɓaawo nde o tori Allah, yo Allah waawin mo, o wakkilo, o elta wonki kin kadi fii ya wonki kin waaw. Wano honɗum? A okkori goɗɗo goɗɗum. Dare Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, jeetee ɓen ka ley arshi Allah, ñande nde tawata ɗowdi wo alaa si wonaa ɗowdi arshi Allah kin tun. Ɓe maaki, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma anfaqathu yaminuhu. Maaki ko neɗɗo dépensoowo jawdi. O dépensa jawdi makko, ma o itta sadaka, o suuɗa sadaka on, han tawata nano ngon anndataa ko ñaamo ngon itti ko. Hakke manna ko suuɗi. Hiɗon sikkude goɗɗo no waawi naatude juuɗe ka jiiba, o yaltina mbuuɗi, o hokka goɗɗo, haray goɗɗo anndaali mbuuɗi, goɗɗo jokkay, wonki ki jokkay. Ko honɗum faandaa ton ne? Ko ya on tigi o etoo si o okkori, haray o jortaaki nanirgol ɗum ɗon okkaaɗo on tigi, naa non fii sabu fere kanko wona wowloyoowo. Amma non si okkaaɗo on wi'i ma jaaraama, aw goɗɗo goo wowli, tawi naa ɗum faandiɗaa, welto yettoɗaa Allah, wi'de ma no gasa ko moƴƴere Allah wonno ma waɗande e muɗum, toroɗaa Allah ta Allah nanngitire ɗum ɗon, na e faandoonde ma. Kono si tawi woni ko ɗum ɗon, no woodi woɓɓe si ɓe okkoriima, ɓe nantoyaali, ɓe felaama. O anndaa no mi heɓiri ndi jawdi. Kono si nan ƴetta jawdi an jooni, na wonande o sikkude mi ñawlu mo woni, ma mi yoɓay mo woni, ma ko menen jeyi. La wallahi. Wallahi. Goɗɗo goo no wi'i wo ko onon ɓe mara ɓen jawdi, suusi wowlugol fii jawle amen nde, ɓay on anndaa no ɗi heɓortoo. Wallahi on daynitike, gooto marɗo jawdi anndaa no jawdi ndin heɓortoo. Fa wallahi, min, miɗo waɗi ɗuma, mi mara ko e mbuuɗi, kono no gasa ustaade ñawlay an. 50 millions no ɗo. Aroyo o wi'a lan ko ni o heɓiri jawdi. Min wallina duuɓi makko ɗin, min konta ñalaaɗe makko ɗen, e ñande o fuɗɗi heɓugol jawdi, e jawdi ko mari kon, min kalkila, o wi'a lan ñande o ñande ko ɗum ɗo mi heɓi. Ko ɗum ɗo kadi addori ɗum ɗo. O konta haray no yaadi e duuɓi makko ɗin. Tawa haray jawdi makko ndin fawaa ɓuri duuɓi makko no gasa e ko mari kon. O haalana lan non ɗiɗa ɓuri duuɓi makko ɗin ko on to heɓiroy ɗum ɗo. Ko Allah woni okkoowo. Ɗum ƴettoyde jawle mon nden waɗon e batu, aron joɗɗon Konaakiri ɗo. Allah waawataa yoorugol ɗum. Ko ñeeñal ma woni addorde ɗum. Ko haqqille ma woni addorde ɗum. Hiɗa waɗɗaade ɗo avion yaha. Allah no waawi ma majjinde, luttina. O artire. Ko na haqqille ma, istidraaj. O daarete woni. Ko honɗum waɗata? Si ɗe yewtude fii jawdi ndin, maa ɗe ɗum mannaade, ko rerrirgol ɓen ɓe Allah okkori ndin ɗon, ya ɓe ɗaɓɓir Allah moƴƴere. Ma yaf'alu Allahu bi adabikum in shakartum wa amantum. Ƴettee ko Allah okkori on ko, okkoron fii sabilillah. Hara on habbitaaki goɗɗo no jarni on ɓaawo ɗon. Sadio ma kadi en ɗo ɗen jooni fii juulirde, ndaara cuuɗi ɗi wonɗi ɗi takko juulirde nde, ndaare duuɓi jelu nden juulirde no ɗumanne han marɓe jawdi goo hara no ka quartier ɗon, si ɓe lanndaama ɓe te ko honno fii alhaali nden juulirde. Menen men anndaa ko o conseiller mosquée jokki nde juulirde, ɓe hiɓɓa no hikki yeeso ɗo. Ko ɓe hendi o, a sikkay ko e gayka woni yaade yaade, hara ɓe tooñay ɓe woni. Hara ɓe ittaali hay huunde. Sinaa ɗum, si ɓe ari jooni, ɓe addoyi beriki, ma 500, ma ɓe addi saaku sima, ma ɓe addori kaaru, ma ɓe addori goɗɗum ko gollitirte. Oya no gasa, no satti ɗo, ɗo satti ɗo, ama ƴettugol ɗum o yeeya. Ko ɓe addorde woni 20 000, 50 000, 30 000. Alaa gollude golle ɗe, ɓe wiya ko min addi o e ɓe ñaamude. Idan ɓayna waɗugol yewtere hoore ko kan ɓe maakani en kon, haray fii ka suumayɗaa, ɓe yewti en kon ɗum bonnata suumay o, e kon ɗum moƴƴinta zaman on kadi, wiide ma haray ɗum ɗon no ɗin bonnay ɗi suumay o. E ɗin haɗaaɗi ka suumay, haray ko gila ka fajiri on feeri ɗon, hanka futuro on naati ɗon, wonande piiji daginooɗi ɗin, ado suumay on, ko suumay on woni ɗi haɗanaa, kono amma piiji ɗi tawata ɗin ɗi daganooki ado suumay on, ɗin ɗon ɗi luttay ɗi dagaaki, haa fewndo suumay on e ɓaawo suumay on kadi. Haray lande buy no ga, ustaad en, ɗen, ɗum faala en fuɗɗo lande ɗen, isan, men haalanno non ñande wiide ma haray ko ila masha Allah, he, o ngol konngol ɗon no foti, masha Allah, hanka Allah faala. Haray meɗo jogiti on ɗo hannde, hanka Allah faala. E landal aranal ngal taw, ko woɓɓe no landi, ɓe wi wo hadith no ari, ka haɗi waqutuuji goo juulugol, naafugol. Jaɓe micro on, on nantinay nden. On nantinay, ɓe faamay ka landal, ɓe faamay ka jawab. Are na mi ƴettu tammo ngo. O landal wo, waktu hadiseeje goo no ari no haɗi e saaji goo naafugol. Wano si alansara on juulaama. Ɗo e naange ngen ɗumannagol. Jooni non mo naati ka juulirde, wano o saa'i mo wonɗen ɗo ni. Hadis goo non kadi no ari wondema mo naati e juulirde ko ya o jooɗo han o juula darɗe ɗiɗi. Wo no waani mo wa si tawi ɗin ɗon hiɗi ɓoɓɓondiri ka haqqille makko kanko. Fii kala ɗen anndi ma ko Nelaaɗo ɗin ɗi ɓoɓɓondirta, ko haqqillaaji ɗin ɓoɓɓondirta sabu fandugol majji. Ko honno o gollitirta ɗin ɗon hadiseeje ɗon ɗiɗi kala, ko landal aranal ngal non. Ngari ka lande ɗo, musiɗɗo goɗɗo goo no landi ɗo. O wi, ari hadis selluɗo, wonde no woodi waktuuji haɗaaɗi naafugol e mum. Hadis Uqbata ibnu Amir al-Juhani, o wi, Allah sallallahu alaihi wasallam haɗi men juulugol e waktuuji tati, o haɗi men kadi men surrugol fureeji amen ɗin e nder ɗin waktuuji. O wi, si naange ngen fokkiti mutugol haa nge muta, e si nge fokkiti fuɗugol haa nge fuɗa nge ƴawa seeɗa, e si nge tumbitike ka hoore. Ari hadisaaji goɗɗi goo haɗuɗi ɓorde ka alansara juula, haɗiɗi naafugol ɗon ɗon e naange mutude. Ari kadi hadisaaji haɗuɗi naafugol ka subaka on juula ɗon e naange ngen fuɗude nge toowa seeɗa. Ɗin ɗon hadisaaji no selli. Ari e hadisaaji ko hunni kon e majji, holli wonde waktu be waktu neɗɗo no haani juulude. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Idha dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yarka rak'atayn." Mo naati, si goɗɗo e mon naati e juulirde, wota o jooɗo haa o juula darɗe ɗiɗi. Oɗo hadis ko ammun fi zaman, khasun fi salawat. Oɗa ko khasun, ammun fi salawat, khasun fi zaman. Hakkunde majji no woodi ko wiyetee kon umum wa khusus. Oɗa hadis wi, o hertini julde nden, naafilo ngon, si goɗɗo e mon naati e juulirde, wota o jooɗo haa o juula darɗe ɗiɗi. O woni amun fi salawat, amun fi zaman, khasun fil makan, juulirde. Ɗiɗa hadisaaji ɗi haɗi e waktu khas, ɗi haɗi juulugol wo juulugol. Wi nahana Rasulullah sallam an, hadis Uqbata ibn Amir al-Juhani, nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an thalathati awqatin an nusalliya fihinna wa an naqbura fihinna mawtana. عندما تتضيف الشمس للغروب حتى تغرب، وعندما تشرق حتى تطلع، وعندما تكون في كبد السماء، أو كما ورد في الحديث. Yo ɗiɗo waɓutuuji hertiiɗi no haɗa julɗeele ɗen fuu, julɗeele hunnuɗe. Oɗa hadis o ari, o ko faamoto e makko kon zaman wo zaman. Kanko ko am e zaman wo zaman. Ɓay ko wi, iza dakhala, si tawi naati goɗɗo e mooɗon ka juulirde, falyarka rak'atayn qabla an yajlisa. Jooni noon, ko honno heɓɓindirten hakkunde ɗii ɗoo hadisaaji? Karamokooɓe ɓen no yahi laawi. Woɓɓe goo, ɓe ƴetti laawol at-tarjih, woɓɓe goo ƴetti laawol al-jam. Ƴettuɓe laawol tarjih ɓen, woɓɓe inni, ɗii ɗoo wagutuuji lintaaɗi ɗoo, yani ka alansara juula, ɗon e naange mutude, e ka subaka juula, ɗon e naange fuɗude, e si nge tumbike hoore, ɗon e nge liiƴaade, dagaaki juulugol julde woo julde. Wonaa julde farilla yoɓeteende, wonaa naafiilo, wonaa tahiyatul masjid, wonaa rakati tawaf, ay sala. Ɓe wi'i, ko jeyaa ko ɓe jicciniri kon, ɓe inni, "Annahyu muqaddamun alal amri." Ko haɗaa kon, haɗegol ngol, ko ɗum ɗon woni yeeso e ɗi yamiregol ngol. Bi maana ko sharia on haɗi kon, rentagol ɗum ɗon ɓuri mawnude ka sharia, sharia on ɓuri teddinde, ɓuri hittinde fii mum, e ɗi a waɗugol ko yamiraɗaa kon. Ko ɗum waɗi Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki nokku, "Fa idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum, wa idha nahaytukum fantahu." O wi'i, "Si mi yamiri on huunde, waɗee beru ko marɗon feere kon e muɗum. Si mi haɗi on, accee." Ɗon kam o wi'aali foddetaaka. Ɓe wi'i, "Mura'atu shar'i janiban nahyi aqwa min mura'atihi janibal amri." Ɓe ƴetti kamɓe ngon senko ɗon. No jeyaa e maɓɓe Imam Malik e Imam Abu Hanifa. Woɓɓe goo yahi madhabul jam'i, ɓe ndaari, ɓe hawtiti hakkunde majji, ɓe inni jooni ndaaren. Ɓe ittintinni taho ɓen ɗon waɓɓe madhabul jam'i, ɓe ittintinni yoɓugol farillaaji feƴƴunooɗi. Ɓe wi'i yoɓugol farilla feƴƴunooɗo no waawi yoɓeede ɗii waqtuuji ɗoo. Dalil on, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man nama an salatin aw nasiha falyusalliha idha dhakaraha. Falaysa lahu illa dhalik, aw fa huwa kaffaratun laha." Mo ɗaanike haa waqtu julde feƴƴi, maa o yejjiti haa waqtu julde feƴƴi, ka o annditi o, maa ka o fini o, yo juulu fewndo ɗon. Ɗon o wi'aali fewndo oɗo waqtu maa fewndo, sinaa oɗo waqtu maa sinaa oɗo waqtu. Tayyib. Woɓɓe maɓɓe ari ittintinni kadi fahin, annawafilu dhawatil asbab, naafilooji marɗi sabuuji ɗin, humondirɗi e goɗɗum. Si ɗum ɗo waɗi, haray ko yo naafe. Tanki ɗum waɗaali, wonaa yo naafe. Ɗum wiyetee annawafilu dhawatul asbab. Honɗi woni ɗin? Tahiyatul masjid, salmingol juulirde nden. Ɗe darɗiɗi ɗon, ɗe waɗi wo si a naati e juulirde. Ko naatugol e juulirde woni sabu o. Ɓeyni si a naati e juulirde, fewndo ɗi waktuuji haɗaaɗi ɗa, ɗum ɗon no ittintinna. To ko am, kono ja takhsis fi hadha al hadith. Ɓe wi wano rakatay tawaf, darɗe ɗiɗi mo gayni wangagol. Ka wangira suudu Kaaba wo, si ko wangagol hewtirgo, si ko wangango umra, si ko wangango waynorgo, si ko wangango hajju, si ko wangango naafiilo, ka gaynuɗa taaragol suudu Kaaba laabi jeɗɗi wo, hiɗa haani juulugol darɗe ɗiɗi. Si gaynugol ma taaragol ngol feppondiri, masalan, e ɗi waktuuji ɗo, masalan, subaka juulaama, tun a fuɗɗike wangaade, a wangike, a gaynoyi, fewndo ka naange fuɗata ɗon. Ma ko alansara juula, fuɗɗiɗa wangaade, gaynuɗa wangagol, hakkunde nge futuro. Yarli a naafay ka a naafata, ɓeyni ɗin ɗon kadi no ittintinna a naafay. Ɓe inni ko wano noon e honno wiyetee, sujudu tilawa. Si tawi a janngi, a hewti ka sujjante sujudu tilawa, fewndo ɗi waktuji haɗaaɗi ɗo, haray ɗa waawi sujjude. Ka raɓɓiɗi toon, oɗo hadis ko am haɗugol ngol e ɗi waktuji ɗo naafugol. Kono himo hertinira o hadis ɗa, ɗi hadisaaji joomiraaji sababuuji toɗɗaaɗi ɗi. Heddi jooni, ko naafilo ni tun, ngo humondira e hay huunde, immagol tun naafa fii ɗaɓɓugol baraaji. Wattaake e ɗin waktuuji ɗo. Wonde ka alansara juula, haa futuro juule. Wonde ka subaka juula, haa tuma naangen fuɗi nge toowi. Wonde ka naangen tumbi hoore, haa nge liiƴo. Naafugol ni tun, immagol tun ni naafa. Ɗaɓɓugol baraaji, naafugol, ɗum wattaake e ɗin ɗon few. Heddo ɗiɗa ittintinnaama, sabu dalilji ari e muɗum. Yani hakkunde am e khas, ta'arudu alaa hakkunde mum goy. Ta'arudu alaa hakkunde am e khas. Fayda kala dalil am, haray no ari e makko takhsis. Imma ko takhsis bil zaman, walla takhsis bil makan, walla takhsis bil ashkhas, aw bil azar, aw ma ila dhalik. Haray ɗi piyondira. Idan so on tigi naati e juulirde, fewndo ɗi waktuji haɗaaɗi, yo naafu darɗe ɗiɗi si o jooɗo. No woodi ittintinɓe fewndo, anndi ɗin ɗon kadi waktuuji, wano hakkunde alansara ɗon e naange mutugol. Ka alansara juula ɗon tun heɓi yeeso ɗon seeɗa, ado naange wojjoyde fewndo kange mutoto ɗon, no serti. Puisque yi'aama Nabi sallallahu alaihi wasallam no juula fewndo on waktu ɗon, o yoɓi naafilooji goo e ɓaawo alansara o. Holli wonde ɗon no serti e fewndo ka naange mutata ɗon. E kadi ka naange mutata ɗon no jogii hadisaaji feereeji. Hadis goo no ari ɓorde ka alansara heɓi naange mutude. Hadis goo ari kadi tentinoyi fewndo ka naange fokkitani mutugol ɗon, ɗo e nge mutude. Ɓe inni kun waktu on ɗon, ko ɗon ɓuri harmude naafugol ngol. Wala kullin, ko yeddal moolnangal wongal hakkunde karamokooɓe ɓen, kono miɗo jorti, haray ko woni ko ɓuri hawrondirde sawaaba kon, ɗi naafilooji humondirɗi e sabuuji. Sabu on waɗi fewndo, on waktu haɗaaɗo naafugol ɗon, hiɗa waawi naafude ɗon. Ko wonaa ɗin ɗon, ko naafataake few. E haray mi watta ɗon seeɗa e ka qissa gooto, ka fii laɓɓingol annuyeeji ɗin ka waɗugol sadaka ɗo, mi wadde musiɗɗo meɗen gooto, e musiɗɗo meɗen kirɗuɗo, mo Allah yanñani feere moƴƴi non, kadi waɗoowo ko moƴƴi, moƴƴi, mo ɗuuɗaa tokkal e nanndo ɗo. Ñande goo imo waɗi ko moƴƴi, tawi non ko mbuuɗi buy waɗaa goy, mbuuɗi bus. Min ni, wallahi, Allah no suusin ma waɗugol ko moƴƴi. Yo Allah ɓeydane. Anndu non, taw a hattaali ka haaɗi ɗon. Fayin ɓeydu wakkilaade. O inni, ah, docteur. O wi, menen ɓe julaaɓe. Menen, men foti wattande le, men waɗa jawle amen ɗe ka moƴƴi. O wi, goɗɗo mo lootataako hay janaaba, innata innde Allah. Aray ɗo jooni, nodda goɗɗo amen, naɓa mo ɗo e gunndo on, inna, "He, 50 millions ɗo jooni, si naa ɗum moƴƴa." O wura men ɗon, o wutto men jooni, mo ɗon 50 millions, men arta hara meɗen welti. He, ko jelu ɓe itti ma? Ah, o ittina Allah mbuy, ko 50 millions tun. E, awa, ɗo, mi sikku no ittinde ɓuri ɗum. Non, ko 50 millions tun, alhamdulillah. O isi neɗɗo hay mo lorta ko janaaba. Neɗɗo bandiru ni nana ni tun, andi ko yaray ɗum beere, ko waɗay ɗum piiji ɗin bonɗi ɗin fof. O ɓuranɗa o ɗumanno ma ɗon, o ittini ɗon 50 millions, 80 millions, 100 millions. O wi itta noon jooni 150 millions, 200 millions waɗana Allah, tawa ɗum kadi ɗa manto ɗum. O wi menen ɓe julaaɓe men kelɗa tun. Tawi tigi on ko no nandi e goonga. Naam. E, goɗɗo goo kadi no lanndi ɗo lanndal. O surtout fewndo ka fewndi ɗo ni ka examen ji. Juɓɓe no heɓude difficulté moƴƴa ka classe ji, ka l'école. Ɓe yaltina ɓe wiya fii voile ji ni tiggaaje maɓɓe ɗen. Ko ɓaadi kon ɓe yaltina. O ko honɗum woni ko tawata haray ɓe yi'i fii ɗum ɗon, si ɓe wiya o yalto, si o ittaali ɗum ɗon goo? E ko honɗum e disposition woni ko ƴetta contre o phénomène ɗo ɗen waɗugol, haɗugol ɗum ɗo? Ko honɗum julɓe ɓen ƴetti programme fii muɗum waawugol accintingol waɗa ɓe ɗum ɗon ɓe accu? Ɓeɗo ko lanndi jooni, on anndi fewndo ɗo ko bac e brevet, ko ɗum woni ko fewnti fewndo ɗo, ko brevet ɓen ɓe woɗɗini, ɓe bac ɓen kadi fuɗɗoto ɗe balɗe ɗo. Donc haray nokkeeli buy e centre ji ɗin, ka examen ji ɗin wona waɗeede ɗon, hiɓe haɗude, interdisde jiwɓe tiggiiɓe ɓen, maa buumiiɓe ɓen naatugol. Ɓay nayi forcé ko imma o itta, o naata waɗa examen on, maa o hoota. Jooni noon ko honɗum ɓe haani waɗde? Ɓe janngi haa ɓe hewtii ɗo, ɓe waɗde brevet, maa ɓe waɗde bac. Jooni ɓe innaama ɓe naatataa ɓe waɗa examen. Si tawii ɓe tiggii, maa si tawii ɓe buumi, si tawii hay tiggiiɗo on kam wiyaama ittu, buumiiɗo kam ittee sikke. Haray ko honɗum ɓe haani waɗde, e ko honɗum kadi julɓe ɓen haani waɗude fii ɓe wonɓe haɗde ɗum ɗo no ɓe accira ɗum? Ɓe newna jiwɓe tiggiiɓe ɓen, maa buumiiɓe ɓen, yo ɓe naatu ɓe waɗa examen ji maɓɓe ɗin. Wano ɓe woni e newnirde wirtiiɓe ɓen, ɓe buse muɗum yaltiti, ɓe silipuuji mum yaltiti, yo ɓen yo naatu. Haray ko pehe honɗe woni ko ƴettaa maa ko haani ƴetteede fii muɗum? Amma ko ɓe haani waɗde kon, si tawii ko ɓe inni kon tigi buumutu yeeso ngon, ɓe ndaara si tawii foto on ko kanko nii. Ko haani kon, hara ko rewɓe woni ton, ko ndaara rewɓe buumi ɓen, ɓe annda si tawii ko jon foto on nii, ko jon foto on buumi ɗo, taw hara naa jon foto on buumi ɗo. Ɗon ɗo no haani détectugol, annda hii o naatuɗo ɗo, ko haanɗo naatude on, taw ɓay Guinéen, piiji ɗin fof no waawi, no newo. No waawi jooni hara ko gaynuɗo université fes, no yaada no waɗana miñan muɗum, maa no waɗana jaaja mum, maa no waɗana weldiɗɗo muɗum, o buumo ɗon haa moƴƴa, o naata kanko himo anndi, o rewino e mum, ɓayri mo niveau makko no ɓuri ɗum, o winndana oya. Ɗum ɗon, fii anndugol ɗum ɗon ella alaa, kono ko rewɓe ɓe haani addude, ɓay haray rewɓe no ton, surveillante ɓe no nder ton, rewɓe no nder ton. Kono ko hawnii kon ɓe saloo ɓen rewɓe ndaara ɓen jiwɓe buumiiɓe. Arii min jiwɓe am ɓen no janngira ko jiwante sokoy won koye waɗde brevet, ko ɓe tiggiiɓe, ɓe buumaaki ko jiwte sokoy. Mi waɗdude e woɓɓe, kono woɓɓe goo no buumi. On buumiiɗo o ari, yo buumiiɗo mo tun ka men ko baya ɗo kadi. Ɓe inni o ko ɓe o buumito. Ɓe inni jooni awa rewɓe ɓen no ɗa, jooni ɓe rewɓe surveillante ɓe, yo ɓen ɗon yo ɓe ndaaru mo. Ɓe inni o ko worɓe ɓen. Ɓe itta ɓe ndaara foto on. O watta. Ɓe na ittu kadi. Haa ɓe inni fof ɓe sonki, ɓe inni, eey, tigi on ko faalno ko ndaarugol ɗo. Wonaa anndugol so tawii ko kanko woni ka foto ɗo. Almuhim, nokkeeli goo ɓe jaɓude ɓe naata. Kono nokkeeli goo hiɓe salaade. Seedee wonaa luwa wallinaaɗo. Ko yimɓe ayɓe l'islam, ayɓe julɓe ɓen, añuɓe nde huunde, yiɗuɓe yo rewɓe yo wirto. Ko ɓen heɓi occasion ka waawa waɗde faale muɗum, holla añugol diina, añugol e rewɓe surriiɓe ɓen, ɓe heɓi occasion hiɓe waɗde ɗum, wonaa nde maɓɓe tippa e luwa, wonaa nde makko ko laamu ngun wi'i ɗum, wonaa constitution wi'i ɗum, wonaa hay fus wi'i ɗum. Kono ɓay ɗo jooni ɓe wayi si ɓe hulɓini on tigi, ɓe ni, a, si a itta ɗum no a naatata, on tigi no janngi duuɓi, o janngi kon fof no haɓɓiti, kañum kadi heɓay kaydi mum. O ɓay o ina jooni a wakkiloto o itta. Sabu ɗum ɗon tun ko ɗum woni fow, ko fow non. Wonaa nde makko e sharia ɓe tippinaa e luwa leydi ndi naa hay fus. So wonaa ɗum, luwa men on no newnani mo be e diina ka jokki kan, yo waɗu ko diina mum kan yamiri ɗum kon, ɓay lorrata goɗɗo goo. Jooni non, si ardii non, si tawii ɓe innama yo ɓe ittu ko ɓe buumi yeeso ngon kon, ɓe feƴƴa. Tawde no yeddondira, si no waɗɗii ma si waɗɗaaki, fii kala enen ko ƴettuɗen kon ko wonde no waɗɗii. Si on tigi waɗaali, yaltintaa mo diina dey, o buumaaki, wiyataake na o julɗo. Kono non, buumagol ngol ko ɗum ɓuri moƴƴude bal no waɗɗii. Kono ɓay no woodi wiiɓe ɗum ɗa, si ko yeeso ngon tun ɓe inni yo ittu, yo ittu. Feere alaa, fewndo ɗo enen ko ahadul makki wonɗen. Kono Nelaaɗo wonno Makka non, ko non woni ɗen fewndo ɗo ka leydi men ɗo. Fii kala ko 95% julɓe, kono eɗen anndi muraad ɗin ko honno, ko honto peeɗen wona itteede. Amma si ɓe inni on tigi ittu ko o taari kon few, o darnani hoore makko e daande makko, wa gerto ko naato on ɓaawo futuro, ɗum ɗon dagaaki few. Ɗum ɗon mi yi'a wonde fii heɓugol brevet ma heɓugol bac no newnana on tigi yo waɗ ɗum ɗon. Ɗum ɗo ko newnanta on tigi wo yo waɗ ɗum ɗo ko si ko hiwgol wonkii kin, tawa si naa ɗum wonkii kin yahay. Ma hara jawdi ɗuuɗundi perday. Ɗum ɗon haray no dagoo, kono wi'ugol tun fii heɓugol brevet ma heɓugol bac. Ka lasli, ɗe gannde wona ɗe janngeede, wona fardu ayn. Wona tawata ko mo bee, ko fardu kifaaya. Si woɓɓe goo heɓi, no yonana woɓɓe goo. Wona wonde ma wi'ugol ko jannde diina tawata, si tawi a janngaali, a heɓata ka jannga nokku goo. Haray ko ɗum woni ko mi faami mun kon. Amma disposition ji ko haana ƴetteede kon fii muɗum, ɗum ɗo ko golle ligue on, kañum e imam ɓen Faysal. Hara ligue on, ɓe darino ko ɓe haani daraade kon e ngoo senngo ɗoo. E Faysal, e collectif imam ɓe wonɓe Faysal ɓen, ɓe fow ɓe darike, ɓe inni moodi, ɓay sariya leydi men ndin haɗa, wota centre hay nokku ta goɗɗo goo haɗu. Ɓe yahi ɓe tawi ministre ɓe ɓen ka éducation, ɓe yiidi e gaste ɓe yiideede ɓen, wallahi accayno few. Kono problème on, ɓee ɗoo woni waɗaali ɗum e haaju muɗum few. Ɓe waɗaali ɗum ka programme maɓɓe few. Ɓe anndaa ko honɗum waɗi. Jooni non ko kamɓe jogii doole wowlugol ɗum. Enen ko wowlten ɗoo ɗum hewtotaako wowlanteeɓe ɓen. E hay si hewtii ɓe kadi ɗum na hakkitande maɓɓe. En tori Allah yo Allah wonu ballo meɗen. Ustad, o goɗɗo gooto no lanndi ɗo juuti nanndagal, kono ko faala wiide wo mo ka siɗɗo kawrawo makko. Ɓen ɗon noon ko julorooɓe cigarette. Ko ɗon noon défense makko woni. Ko taalibel noon kanko. Yalli hino sella ka o ñaama ɗon e ka o yara ɗon dépense makko on ka iwata ɗon nden ilmanhi mandi, e kono ko ɓen woni gollitirde kon dagotaako. E o wi ɗo ɗen arju minkum wat tawdi wal wadi, ɗum no way wat ko landal ngal ɗo ɗen. Si tawi on tigi aray ko taalibel haqiqatan, yaw janngu no landorte, yaafe de ustad en. Yaw janngu taw no landorte, yani aray landagol karamokoojo tentinanaa mo kadi, ɗa ɗaɓɓiri mo, yaw laɓɓi, yaw ɓangin. Meɗon anndi sifa ɗe lande aray ɗe buyi, ko lande sendu ɓe karamoko ɓe wiya, oɗo karamoko hunde kare, oɗo ko mi hollete noon, oɗa, no woodi ko jaaboto, no woodi ko jaabotaako, ɓe ara ɓe keerinana mo, awa jaaboɗa ɗe laɓɓina. Si karamoko jon si ɗa hooli mo, accitu mo ko landiɗa kon, o ɗum andu. Non seulement on tigi o juutini landal ngal, ka makko mi ñaamata, ka makko mi yarata, ka makko dépense an on ka makko woni yoni. Imo yeeya cigarette yoni. E est-ce que no dago fewndo ɗo o wi ka suumaye ɗo? No gasa hay ko na suumaye. O, miɗo landi o yaw jaabo noon lan, laɓɓinan noon lan noon kadi. E haray suba o ala e landa e jaaba mum on kadi. Anda haray ko on e subaji. Andi landal ngal ɗo ko wonɗo e janngude, himo ka kaaw makko, ko ɓen ɗon werni mo. Ko ɓen ɗon woni ƴetti dépense makko, jogi dépense makko on fof, ñaamugol ngol, yargol ngol e piiji ɗin fof. E ko cigarette noon ɓe yeeyata, haray yalli no dagi ka o ñaama dépense maɓɓe on, tentini wano ka suumayee ɗo. Ko adii kon taw ko en anndu cigarette no harmi. Waɗooɓe mujamalaati inna harma dagaaki ɓe, ko wonɓe ñaamanɓe, ñaamande jon cigarette en. Ɓe suusa wiide no harmi, haa ɓe acca ñamminde ɓe. Ɓe suusa wiide no dagii, meɗen ñilki, men wowlay. Ɓe ara ɓe lombo hakkunde ɗon harma dagaaki. No harmi few, ko waɗi docteur ɓen yiiti wonde cigarette no adda ko fanɗi o, ko fanɗi ñabbeeli 32. Hara ko ɗin wonata sabu e nawnaare. Hara ko cigarette woni sabu ɗin ñabbeeli ɗon. OMS on, ɓe yaltini, hitaande ɓe yaltinay cigarette ko millionji jelu yimɓe cigarette woni sabu muɗum wari ɗum e nder aduna on. Ɓe yaltinay ɗum hitaande be hitaande. Mo faalaa yo ndaara ɗum ka site maɓɓe e nokkeeli buy, ɓe yaltinay ɗum, aduna on fof no anndi ɗum. Tigi cigarette waray, nawninay, adday ñabbeeli, adday albalaaw. Ko soɓi, koko soɓi kadi. Sabu na hay gooto ƴettata paquetji cigarette 10 ma ɗuma e Malboroji, naɓana esiraaɓe muɗum ma naɓana neɗɗo mo teddini. Ina ɗo on fuɗɗorani ɗo suumayee on. Holli wonde koko soɓi. Idan, en anndi cigarette koko harmi. Allah daali, "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka." Tan ƴettu juuɗe mon ukkon e ko warata on. O wi, "Wala taqtulu anfusakum, inna Allaha kana bikum rahima." Wota on war hoore mooɗon. Ɗum noon ko wartagol. Ko ɓeydata o cigarette on ko al mawtul bati, ko mayde, ko wartagol seeɗa seeɗa, waltorgol seeɗa seeɗa. Jooni noon no harmi. Si tawi fiimugol ngol no harmi, Haray moƴƴingol ngol no harmi, yeeyugol ngol no harmi. Ɓay ko si moƴƴinoowo on moƴƴini, yeeyoowo on yeeya. Ko si yeeyoowo on yeeyi, fiimoowo on sooda, o fiima. Idan non ɓen fof ta'awanu alal ismi wal udwan. Ɓe fof ɓe wallondiri e hoore bakkaatu. Jooni non, oo ɗoo neɗɗo si tawi woni no woodi nokku goo ka o heɓoya ka o wona, o ñaama ɗon, o yara ɗon, hay si yaajaa, no waɗɗii mo yo eggu ka kaaw makko ɗon, o yaha nokku goo, o ñaama, hara ko ko dagii. Ƴettugol ko harmi, unta e nder nduu reedu. Ɗum naa ko moƴƴi goy. Nelaaɗo maaki, "Kullu lahmin nabata min suhtin fannaaru awlaa bihi." Kala teewu ne'iraaɗo ko harmi, haray ko yiite foddi e muɗum. Yo watta ila. Si woni noon o heɓaali hay nokku, alaa hay nokku, so iwi ɗon alaa ka o ñaama. Yo ñaamir bi darura, yo ñaamir ɓay feere alaa. O etoo noon haray mo laƴƴa gite, himo ɗaɓɓa ka o bakoyoo. No gasa, wonno si o yeetike woɓɓe goo, moodi min ka kaaw am mi woni, kono ko cigarette ɓe yeeyata. Wallahi, welaa lan ko mi ñaamata ka maɓɓe ɗon kon. Miɗo faalaa ka mi heɓa ka mi ñaama, ka mi wona. No gasa wonno Allah arsika mo hulooɓe Allah goo, innooɓe gasi min mi fawtanike, mi yaw ɗaɓɓa chambre, mi yoɓante, inchallah mi okkotte kadi ko ñaama. Mi waɗi ɗum sabu Allah, haa gayna janngude, haa heɓa nokku goo, heɓa situation. No waawi. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khayran minhu. Mo acciri huunde sabu fii Allah tun, Allah lontanay mo ko ɓuri ɗum ɗon moƴƴude. Hara ko ɗum woni ko wasiɗen oo ɗoo, e cigarette on no harmi, coggu mum ngun no harmi, ko yalti e mum kon fof no harmi. Ma tawallada min haramin fa huwa haram. Jooni o ko e njuulu arte. Ene, lanndal ngal. O humpitike to taw. Ay, wo ɓe wi ko faɗɗi jam. Ne. Goɗɗo noddi jooni tawde. Kala jooni ɓay Saudi na faali en tañini ɗo, enen kadi en yiyata ɗo, ɓen toon ronkata yiide yiyen ɗo. No gasa ɓe yiya toon, enen ronken yiide ga jooni haray. O jooni lanndal ɗimmal ngal ko e njuulu arte. Ko ngal ɗon yimɓe ɗo, ko e njuulu arte. A wayi ɗum, machallah, ɗo ko mella. Abbe, téléphone ji ɗin abbe. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.